Jam jalle mon musidɓe tedduɓe bandiraɓe julɓe giɗo mon IBRAAHIIMANUMAR kan Katante leñol mo AAÑAM YEROYAABE hofni on kofli pulfuli kofli gidgol kofli jokkere en ɗam geno moƴƴo o newnani en hande ñallal 28 lewru korka ene hawri e 21 lewru joyɓuru hitande ujune 2020 tawi ko ɗo e AAÑAM YEROYAABE e nder reedu Fuuta artude yewtere meɗen wiyetede Duuso Koorɗo. Musidɓe tedduɓe yewtere men Duuso Koorɗo en ñaagoto kadi yaafuya ngati saha fof ngakkanɗen e mbaɗa donken wadde ɗum mbayritinɗen ko yewtere men nde kalanoɗen jamma teddugal woni Leylatul Qadr. Bandiraɓe tedduɓe geno moƴƴo o newnani en gila goo ha hande 28 so tawi hawri e welede geno jango ko jamma ƴewgol jamma coynogol lewru jamma dartugol lewru so tawi geno addindu yo wonan en ɓural mbaɗen no jomiraɗo wini so tawi 29 ñalli e lewru korka ndaare beele oɗon jiya darogol humtorandu son pini dawron julde so tawi on darti on jiyani son pini koore wona 30 jango mum dawron julde ko wawi wonde hen fof yo wonan en ɓural e ɓamtare. Bandiraɓe tedduɓe en jii kaɗo korka no wayi ko korka ka ganduɗa aka jangina en hattan Allah korka ka ganduɗa aka jangini en gurdigal hakkude men e koye men korka ka ganduɗa aka jangini en neɗɗo so tawi ne hoolo ne ɗamino ne yakoro yotaw tan koye geno ko korka ka ganduɗa kollowa en ndeke ay geno goto bajjo galo bawɗo baɗowo o ko kanko tan waɗata hunde no o welirani ete laato ndaren sen dokki yiru ko wayno ɗo e nder reedu Fuuta geɗe kawruɗe ɗe no mbayi hewde goo ko nguleki ene heewi ene satti kono haɗani julɗo gonɗinɗo daro yiɗa kañum ɗowtade yamirore geno nde ha hoore ñallal peeral fajiri ha mutal naagi gueɗel ɗiɗaɓel ngel hawriti e rafi hande ñaw kulagu mbitenego coronavirus goto fof ne waƴa hoore mum dawannoɗo dawol ene usti walla ni nde joti e doole mum gurnoɗo e koyngal mum e ɗemgal mum e dente mbaylandi ene waɗi goto fof ne wacca hoore mum kono noon fodde nden ɗon tampere e ɗin ɗon kulhuli haɗani julɗo dari felliti hollude gueɗe muɗum geno o yidde ɗowtade yamirore fawade e dow mum nde. Bandiraɓe tedduɓe teskoɗen e nder nduɗo lewru korka hikka 2020 wonɓe ganduɗa ko famarɓe sembe ɓe mbawano horde e nguleki gummo e nokkuji nguleki jaha nokkuji ɓuɓɗi walla nokkuji ceɓorɗi wawde horde toon geno e hoddiroji mum addi no welira laabi kewɗi gudda ɗanle kaɗa hay sinno a yiɗi yaade a wawa yaade kono haɗani an joguinoɗo caɗele wadde ɗum ɗo donkuɗa kadi yaade to jinnoɗa wadde ɗum to haɗata pelliɗɗa cippirɗa hen ha mbaɗɗa ko poɗɗa wadde ko ndaare ngal ɗo pellital ayi ko hono ni woni gonɗinde ko hono ni woni famde ko hono ni woni teskade ko geno waɗani ɗum sen ƴeewi hande fodde 4 pawɗe nguleki walla mbiyen 4 pawɗe sasande e nder hande
Afrique e nder hande ko wayno gindi Sénégal e nder hande ko wayno Fuuta sa ƴeewi kiiɗo nguleki ngeeɗo naange no wayi heewde ni no wayi wadde tampere ni kono haɗani ñalla hen a ñamani ñalla a yarani kono aɗa doga aɗa humta haajuji ma aɗa ƴeewa kirengel ma aɗa ƴeewa ngeɗon ma aɗa ayna jawdi ma walla aɗa awa walla ñalla e mbayla tafde ñalla e nokkuje gulɗe aɗa golla ɗum fof ɗowtade yamirore geno nde ha nangue muta geno newnan ma taƴa e cellal e kisal ɗum ɗo de ko ballal geno bandiraɓe tedduɓe so tawi noon geno walli rendo ngone yo daro e wallodirde e koye mumen ko ɗum woni ay to banggue ballodire ene heewi laabi ene jogii ballodiral ɗo koto banggue golle terɗe oɗo hattan mum wonɗo haaɗi ngara ballamo beele haaju makko humto o wasa wurde e loore ene jogii ballodiral ɗo ko jojjande ballamo hakke makko wasa yoolade e nokkuje ene jogii ballodiral ɗo koto banggue golle ni doole ndema walla omo rema omo tampi ngara ɗoftamo walla ko gaynako omo tampi mbattoronamo walla ganduɗa e gueɗe kewɗe golleteɗe e nder gurdam itta andene hattan ma o mbatta e hattan makko ngam walludemo kono jogii kadi e nder ballodire kadi o neɗɗo wallata neɗɗo wawde ɗowtade laawol diine l'islam ngam dadde e jeyge ko ɗon woni ɗo jomiraɗo wiyata mi woniri yonta jibinede Muhammad mo jamme kise ngoni mi woniri yonta makko mi woniri caggal takkusan sagade waktuji sagade duwuji ɗi jaabetede hol wondore nde ko nde woodi neɗɗo de woni ko e kasara neɗɗo woni ko e kasara kasara neɗɗo woni ka so jomiraɗo joom neɗɗo joom kasara wima gonɗa ko e kasara hankadi kulol waɗi o wi kono noon wona onon fof ene jeeya e moɗon ɓen gonɗinɓe geno golli golle moƴƴe ɓen ngala hen wadde holko woni golle moƴƴe ɗe ko goto fof woƴa hoore mum woƴa bandum nodda neɗɗo faade yo andu Allah yo hul Allah yo rew Allah nodda neɗɗo yo wallitoro muñal gueɗe gurdam nde wannoon jomiraɗo wondi ko e muñɓe ɗum ko simore no woruno koye cimoje ɓurɗe hulɓinade nder Qur'an wadde noon sa walliti bande famde hunde naftorade hunde o daña hen ko nafatamo aduna makko e laakara makko ɗum kadi ko ballodiral musidɓe tedduɓe lewru ndu ari hen ha ɗo en ñaaguima geno ko nulaɗo mo jami kise goni wino ko nde geno waɗante en ɗum o wi kala korɗo lewru ndu o darani jammaji ɗi e naafilaji ɗi o waɗi no foti waɗirde ni o hoori no o foti hordude ni o renti ko foti rentade ko o humni no o foti humnirde ni so tawi lewru ndu maayi ma geno yaafomo dendagal bakkatuji makko gila ñande o jibina ha nden ɗe o waɗi ɗeɗo golle ɗe wadde bandiraɓe tedduɓe ene moftino e nder lewru ndu jamma mbiyete ka leylatul qadre ka jomiraɗo wi ko jamma goota ka ganduɗa moƴƴere muɗum hayrun min alfi shahrin ɓuri moƴƴude ɓuri hewde baraji ɓuri hewde gartam e golle dewe geno jaɓaɗe fodde duuɓi 80 e duuɓi 3 e lebbi 4 wadde bandiraɓe tedduɓe sa ƴeewi ɗeɗo golleteɗe pop ma faam korka nafoore mum ne yaaji sa hoori goo mbawa rentade gueɗe kewɗe ene jeeya hen ni ɓe mbi so neɗɗo addanima kongi ɗi ganduɗa paggorɗi bakkat mbiyamo min komi korɗo ayi hay woɗɓe golloɓe golle keeriɗe ko wayno gollotoɓe gandal e gundo elmul asrari sone golla ɗum won inɗe birdeteɗe won bindi binditiɗi won teelale teeleteɗe ay ɓe ñaldata ko korkaji ngam yidde malnorade ko woni hen ko ɓe mbawa naftorade mbete ko ɓe mbaɗata ko ɓuura yawde jaabede wadde noon sa ƴeewi korka sa wondi e wone rafiji aɗa haaɗe won e ñaɓɓe aɗa haaɗe won pawdiral ñamdeli aɗa fawdiri e wone gueɗe ene wiye hen sa hoori
ɗum ɗon hokkata ma ko cellal e ko wona ɗum ko so tawi ka debbo walla gorko a wonani e dewgal aɗa yonti tawa yidde e yiɗede sa jooɗima ha ɓernde ma nde watti awde gondigal genayankewal ngal ete dewgal newanakima mbiyeɗa ko ya hooro sa hoori yeno ittatma ɓen ɗon caɗele addanma miijoji goɗɗi yaajede wonde mbawa dadde e hisde e ɗen ɗon caɗele ndeke korka ko hunde hollore potal hakkunde neɗɗo e bandum aɗa ñamanno aɗa yara kewdi aɗa yara kewɗam aɗa woni e ɓuɓri e sikki ala aɗa welti aɗa woni galo aɗa wondi e bande ñallowo noon ha hiira ñamani ñallowo noon ha hiira defani baalowo noon hirtaki cukalol mum kirtaki a wawano andande mo caɗele makko ɗeɗo tolni ɗo Allah findinma subaka gota wima hoor jooɗiɗa guila subaka ha nangue muti a ñamani a yarani ay oya bande pamara sembe mo alano ko soodi ñamde alano ko soodi jaram ene ñalli ñamani ene tampi kañumme ɓesgu mum ene e wondiɓe mum ene wone ganumma ene yiɗi kono ala ay a andanimo ñallude noon no wayi a andanimo walde noon no wayi oto bande mo ganduɗa mo sellano wawa dañde ni ko ñaami walla so heeɓi goddol wonko ɓennata ene woni e heege ene woni e ɗomka a jooɗima ñallal no wuruno a ñamani a yarani a wawi andande bande o no wayi ndeke korka kala sengo giwruɗa ene jogii ko nafata ƴeewa to won konnguɗi ɗi kalanoɗa paggorɗi bakkat mbatta rentade ɗinɗon konnguɗi won golle ɗe gollanoɗa paggorde bakkat mbatta rentade ɗen ɗon golle won jaali jahanoɗa paggorɗi bakkat mbawa rentade ɗin ɗon jaali won jonɗe ɗe jooɗotonɗa paggorde bakkat mbatta rentade ɗen ɗon jooɗorɗe sikki ala sa ƴewtidima ɗeɗo gueɗe foof gustanɗema ɗe to caɗele gaddanma ndega nafoore a andat korka wona tan hunde mere woni hen bandiraɓe tedduɓe heddi ko haadi woni en jawti jamma leylatul qadri ko fate mudduji kala dancorɗo jiɗɗo yaltinde muddu mum ene sella yaltinde gila joni ko adi e ganduɗa ñallal julde ngal so yeehi noon ha fajiri feeri e ñande julde nde hankkadi ɓeydoɗa wattude hakkille e yaltinde ɗum nde gila ɗon ha pummugal so tawi a dañi wadde yaltinde mudduji ma ko adi pummugal ɗum ɗon woni mudduji so tawi noon a yaltinani ha caggal pummugal ɗum ɗon kadi sikki ala ko sadak kono noon muddu ene wawi rewidede ɗon ha balɗe ɗon ha hitande ɗon ha lebbi ɗon ha duuɓi sikki ala ɗum ne kadi sen jurnima won e defte ma en jiitu ɗum toon ene yañña sikki ala muddu kala kattanɗo yo wat ɗum hay sinno a ñamloto saɗa andi sa ñamlima aɗa jogui ko joɓɗa no ñamlortonoɗa hirade maɗa nde ni aɗa wawi ñamlorade noon muddu so ñalngu hecci bandum joɓa muddu fawi tan koye julɗo foti ko julɗo kellifaɗo foti ko cukalel basnumel foti ko dewel foti ko gorel foti ko no won hen mbirata ni foti ko dimo foti ko dimajo kala neɗɗo muddu ene foti waɗanede ɗum haadi kay ko muddu waɗɗi e dow muɗum o ɗum noon en jaññota ko toon en mbaɗino hen jewte goɗɗe keeriɗe bandiraɓe tedduɓe heeɗiɓe so tawi ñallal ngal yonti pummugal dawrama wonande dañɓe fummude walla hikka haadi ko reeno goto foof hatta e nokku mum wasa yaade jama wasa nadde e dente ɗum ne kadi ko fartanñe no mbirata bande aɗa yarlo aɗa yaafo ni yo taw a laɓɓini ɓernde ma nde an a yarlima a yaafima musidɓe tedduɓe ndentoɗen nadde e wone caɗele mbiyen ko julde ndenten ñamden lehe julde faggade hen rafiji ganden rende hoore mum fittanu mum e rafiji ɗum jeeya koye dewal Allah nannude hoore mum e caɗele e ñabbuji jeeya koye gofol Allah ɗum noon sikke ala hato hay goto wat ko wawa goto foof yo wat ko wawi hetto wutte ko joguiɗa ko hiƴi e doole ma def ko hiƴi e doole ma tawan a alla caɗele a rondaki won caɗele goɗɗe a wujjani a fenani a ñamlaki ko a wawa yobde
kala debbo fawa e gorko muɗum ko amnoto, kala ɓiɗɗo fawa e jinnaɗo mum ko amnoto. Saɗa jogii noon aɗa waawi mbaɗa no haaniri ni, sabu ɗum ko dewal Allah ene jeeya e sifaaji teskiiɗi. Gorko fof ɓurɗo moƴƴude ko ɓurɗo moƴƴande galle mum e hiraade muɗum. Ɗum noon banndiraaɓe tedduɓe, rewintonooɓe yewtere meɗen Duuso Koorɗo ko ñalawma hannde ka mbaweten uddude yewtere nde. Eɗen mbiya denndaangal ko haalanoo ɗo, so tawi woni heen ko weñii, yo geno yarlo en yaafo en. Kala nannoɗo heen nanande kadi ngannduɗaa ŋakkunde, en ñaagiima ɗum yaafuya. Enen to baŋnge men windere nde debbo e gorko, suka e mawɗo, ko suuɗi e ko feeñi, en jarliima, en jaafiima. Kala kettiiɗo daande men nde en ñaagiima ɗum yaafuya. Banndiraaɓe Agnam yeroyaaɓe, to yewtere nde wattenoo ɗo, onon kala on ñaganama geno moƴƴere, yo geno sellin sembina, yo geno ɓamtu wuro ngo, yo geno ɓamtu ɓesguji ɗi, yo geno hokku en nanodiral, yo geno hokku en jaarugol yeeso, yo geno udditi yajjina. Goto foof yo geno waɗan ɗum barke ɗo dillata ɗo eno dillirta ni, hokka ɗum juutde balɗe e moƴƴude battande ko jibina e ko fagga, yo wur barkina. Oɗo duwaw en mbi Agnam yeroyaɓe, kono yo yetto gure kala, yetto leyɗele kala, yetto julɓe kala, yetto ni windere nde kala. Yo geno dandu en e ñabbuji gondaɗi ɗi wuro e ladde. Wadde bandiraɓe tedduɓe, ko ɗo tan joweten jewte men e Duuso Korka e naafilaji korka fof e nde ɗo yewtere hande ngal ɗo ñallal 27 lewru korka hitande 2020. Yo geno hokku en kadi hawrude e duuɓi garuuji, tawede min e luutede min. Kalifu mon Allah koye mon, kalifu mon Allah leñol ngol, kalifu men Allah dental ngal, kalifu men Allah giɗgol meɗen. Yo geno aynu reena, yo geno sellin sembina. Giɗo mon IBRAAHIIMANUMAR Kane, Katante leñol mo Agnam yeroyaɓe, hofni on e mbaadi kubti dindi. En dokkodiri aadi so hawre welede geno hitande faande. Yo geno waɗanen jam. Jam weete mon musidɓe tedduɓe, bandiraɓe julɓe. Giɗo mon IBRAAHIIMANUMAR Kane, Katante leñol mo Agnam yeroyaɓe, arti e yewtere men wiyetende Duuso Koorɗo. En ñaaguima bandiraɓe noon yaafuya, sabu en dañi taƴere nde en mbaɗani tawi ganduɗa nde jogino ko saabi ɗum, kono ko wawno wonde foof geno hunci ɗen caɗele ha en mbawi artude e golle meɗen. Geno jarama. En kofni rendo ngo kofli fulfuli, kofli giɗgol, kofli jokkere en ɗam. Yewtere men Duuso Koorɗo hande ñallal jeslare 13 lewru korka hitande 2020 ene hawri e ñallal 6 lewru joyoɓuru hitande 2020. Bandiraɓe tedduɓe, ko yettude geno katude nde tawno haalde ha jofna ko muñanede, haalde ha jofna ko muñanede. So geno newnani yimɓe ha ngari e ñallal 13, ñallal 13 sen jeehi to yaaruɓe won e gande, eɗen gandi 13 ena haala ko heewi. Ko adi noon nde mbafoyten e ɗum kofnen hofnago heeringo faade e bandiraɓe meɗen ɓesgu Agnam yeroyaɓe, ngam darde tinde darade ɓesguji wuro ngo ndendini jawɗele jonɗe mbawi addude e nder wuro ngo. Mo woni kala fecca hen beele yimɓeɓe mballitoro ko faati e lewru korka, e mballitoro kadi ko faati e caɗele ñaw gonda ngu hande to sengu ngura. ɗum noon balle ɗe fof ɗe jottima e firlitama e nder ɓesgu wuro ngo. bannoɗo hen fof yo geno yoɓɗum moƴƴere, bawɗo kadi hebde hen fof ko heeɓi ko kadi yo addu ɗum jaam. Ko ni de woni dental, ko ni de woni gondigal, ko ni de woni gurdigal. En ñaaguima geno moƴƴo o nde korka ka wonata jaɓaka, ñaw coronavirus hunco e nder wuro ngo, hunco e nder gure ɗe, hunco e nder windere nde kala. Musidɓe tedduɓe, sen garti e Duuso Koorɗo,
ñallal sappo e tati eɗen mbaawi teskade ɗon jomiraɗo ne haala o wi kala ko aade am golli e ngan sanga mi yoɓamo ɓe mbaadi haala jomiraɗo wiyane yoɓa kono eɗen gandi jobdi yoɓete ko golluɗo gollagal ɗo gollal e doole ma yarlitare ma tampere ma min mo gollaniɗa o minne mi itta jawdi ndi aɗa fota naftorade fodde no poftinirɗami to bange doolam ni minnene jawdam ndi lomtanoma sukkanma yolde to bange basal ma walla to bange hajuji maɗa kiiriɗi ko ɗum ɗo wiyete joɓodiral jomiraɗo tedduɗo towɗo o noon kala ko o haali kala ko o golli o woni ko e janginde tagore nde holno hunde yarata ay nduɗo lewru e hoore muɗum nde o haalata wonde ndu jippinama qur'ana ko kanko woni jippinɗo qur'ana te ala mo wallodiri ɗum ala mo laamdi holno golle jarata ala mo ganduɗa gadduɗo hen feere mum ala mo ganduɗa jogiiɗo hen baawal ko kanko gooto e hattan makko nunɗal makko o addi ko wiyete qur'ana kono noon ayde o haalata nde o wi ko inna anzalnahu fi leylatil qadr ay o wi ko minen wadde ɗo aɗa wawa teskade minen mo o haalata o wonko ɗum joopi wonko ɗum janginanta wonande heɗotoɓe wonko ɗum janginta wonande jomen hakkillaji en eɗen gandi kala ko haali kanko geno so juuti o wiyata nde ɗo hunde nde kalmi noon kaldat miɗɗo koye jomen hakkillaji en nde ɗo hunde nde kalmi noon yo jomen hakkillaji en micco hen nde ɗo hunde nde kalmi noon yo jomen hakkillaji en golla hen wadde hakkille ko gollorgal joomum woni ko wiyete ko yila e ɗemgal pulaar musidɓe tedduɓe sa ƴeewi lewru ndu no o fecciri alkule nde ɗo simore wawi yuɓɓodirde e balɗe lewru ɗo ko ñeeñal ko karallagal ko gandal ko baawal ko jeyal joni noon sa ƴeewi geɗe tati tan taw hade men joloyde e bundi e jewte garoje leylatul qadre ari e nder simore nde ko laabi tati simore nde so tawi a fecci ɗum nde mofti ko e nder capanɗe tati lewru ndu mofti ko e nder capanɗe tati joni ay ɗeɗo capanɗe tati jogaɗe ɗe sa windi tati pawata hen ko ɓulum wona capanɗe tati joni noon so tawi a itti tati ɗi heddoto ko ɓulum ndeke ɓulum ko ɓoldi ala ko wawi wadde ala ko wawi wonde woni hunde merere nana ɗon fulɓe mbima kala ko wona Allah ko mere wadde noon so tawi gittuɗa noon ko ɓolum ɗum heddanoma tati gonɗi ɗon ɗi aɗa wawi teskade hen hakkude jeyɗo jeyal e jeya ɗum jeyɗo ko geno jeyal ko hunde wonde nde lombinde hakkude ko jeyko e ko jeyako jeyaɗo o ko an aade tagaɗo taganaɗo kaldeteɗo o joni noon e nder ɗin ɗon tati aɗa wawi teskade ɗon ko ɓenni ko wona e ko arata ay aduna ko balɗe tati koko yawti won hawrunoɓe hen ko wona hande an ko kawruɗa ko arata janggo ko woɗɓe kawrata tawa an a hawrani ko ɗum waɗi neɗɗo kañum koko lombi tan e nder gueɗe gurdam sa ƴeewi tati ɗi aɗa wawi tawde ɗon gueɗe kewɗe ɗum ɗo ko an wawi goɗɗo hokkaka ɗum to ko goɗɗo rokka an a rokkaka ɗum to ane oɗo fof on dokkaka ko goɗɗo kadi rokka wadde ayi ɗo
gadda seeɗa ma mi adda seeɗa mum goɗɗo adda seeɗa mum ndentinen ko ɗum woni nafoore dental e dendal. Joni noon ɗeɗo balɗe peccaɗe e nder ɗeɗo pecce tati nde wonnon fulɓe ko joomen hakkillaji en ɓe ñawrata lewru korka ko koyɗe. ɓe mbiya koyngal ngal ɗo ko sappo, ngala koyngal ko sappo, ngalane ko sappo. Joni noon so tawi lewru ndu dañi balɗe sappo, ɓe mbiya hen koyngal gotal heeli. Ay ɗo koyngal gotal heeli. Wadde ay neɗɗo e hoore mum jogii ko cukagu, jogii cagatagu, jogii mangu. Wadde ɗo e cukagu makko sa ƴeewoyi o ladirta ko kono mbaadi geɗe nayi ni ko ladowo, ko koyɗe ɗe koppi ɗi nana daso e leydi, juuɗe ɗe nana tuggo. So yeehi ha o yettima e tolno, o daro o wona sagata, o darto e koyɗe makko ɗiɗi ɗe ɗen mbatta wonde gollade to banggue yaadu, geɗe ɗe ɗiɗi cuuto wonta juuɗe ɗen mbawa humtande mo haajuji to banggue jaggugol, memgol e geɗe bayɗe honnon. Ay so tawi yeehi ha nayow ngu yettoyima, o ronkita o turo doole ɗe hankadi e natta wodde, o jogo calambol, o watta tuggade, o arta e tati ɗi. Joni noon sa ƴeewi kaɗo gonka e banggue sappo e tati ɗo, sappo e tati sa ruttiti ɗum to banggue limoje yaaruɓe gandal hiisayankewal ngal, to banggue gandal gundo ko wiyete ko ilmul asrari, toon mataw tati e gonɗi ɗon ɗi e gotel gongel ɗo ngel sa rendini ɗum hokkat ma ko 4. ay gotel ngel e tati ɗi ndendina hokkuma 4. 4 ɗin ɗon noon en kaalino ñandete, sa iwri dow jahata ko to geno moƴƴo tedduɗo towɗo o, ngara e 2, ngara e nulaɗo makko mo jam e kisal ngoni o, ngara e 3, ngara ganduɗa e waliyu makko mo hertinani moƴƴere e mbaadi keridi bandi gartam, ngara e 4 wona jokkorgal lomto waliyu Allah o, lomtiɗo daroto ko darorgal lomtaɗo. Wadde toon ko rogere wonde kadi en natata toon ha ɓura ɗon. So tawi joni noon a ruttitima e sappo e tati o, ha joni to banggue ngal ɗon gandal hiisayankewal ngal, hokkata ma ko inde makko kanko geno wiyetede ahad firti ko gooto, firti ko gootagu. Wadde ɗon ay wiide mo inna anzalnahu fi leylatil qadr nde firani ko kanko e goɗɗo, ay ko kanko gooto o woni tagɗo ɗeɗo balɗe sappo gadiɗe e o haalantuma hade makko yaade e balɗe sappo dewɗe hen de e balɗe sappo goɗɗe ɗe. ay sappo gadiɗe ɗe ɗen haala mum nan toon, balɗe sappo lombiɗe ɗe ay ko hen sappo e tati soomi. Wadde ɗon ma taw ɗon ahad. Joni noon bandiraɓe tedduɓe, holko woni fayida ko foti darede? Neɗɗo yo tesko qur'ana, wona tan jangude e welde dande e dursitade. Neɗɗo yo tesko hadis, wona tan so tawi wiyama nulaɗo mbiya sallllahu alayhi wa sallam, ko ma feeñe e nder ma, nguura e nder hen, wona ndiyam ma, wona ƴiƴam ma, wona kosam ma, wona ngandi ma, wona yaadu ma, wona jonde ma, wona lelde ma, wona dillere ma, wona deƴere ma, wona kalkala ma. ko noon pamrata kaɗo qur'ana, ko noon pamrata ndeɗo yewtere Muhammad mo jam e kise goni e jewte mawɓe moƴƴuɓe lomtiɓe nulaɗo e darde nde darinode ha nelal mum ngal wawi seedede wonde yettima no haniri dani. Wadde bandiraɓe tedduɓe, mbiyeten tan ko yo geno hokku en ko hoora hen foof ɗum jaaɓe, kala ko tata hen yo geno yarlo en, yaafo en jafnima noon bandiraɓe rendo ngo. Hewɓe noddi en mbi wonde kattima yewtere men Duuso Korka, mataw ko gantuji tan gonno, kono ko yettere geno jaam dañama, jaam dañama, jaam dañama. ɗum noon musidɓe tedduɓe, ko ɗo tan joweten hande yewtere meɗen Duuso Korka.
en calmini kamɓe fof yewtere men Duuso Koorɗo en calmini kamɓe fof en juurima kala kala en so tawi waɗi cugge cagge jaafoɗon jalloɗon gandon ko yinnode tan fewnude e wallodirde nde tawno jomiraɗo wi ballodire e peewal ballodire e ɗiggere ballodire e kono waɗani on gartam ɗum noon yo gueno rendidi reena en yo gueno aynu reena kadi e caɗele gondaɗe ɗe o huncen en ɗiɗo rafiji ha garten e golle men jokken wonan en ɓuural e ɓamtare guiɗo moon IBRAAHIIMANUMAR kane katante leñol mo Agnam yeroyaɓe hofni on e mbadi kubtidinde jaam ñalle mon bandiraɓe julɓe guiɗo moon IBRAAHIIMANUMAR kane katante leñol mo Agnam yeroyaɓe hofni on kofli pulfuli kofli guidgol kofli jokkere enɗam gueno moƴƴo o newnani en hande ñallal 14 lewru korka hitande 2020 ene hawri e ñallal 7 lewru joyɓuru hitande 2020 artude yewtere men wiyetende Duuso Koorɗo en kofni windere nde fof e kuɓal en ñaaguima gueno moƴƴo o nde ittanta en caɗele rafiji gondaɗi ɗi o ayna o reena o sellina o sembina bandiraɓe julɓe yewtere men hande ɓurata yowitade koye nder ɗiɗo lebbi tati lewru wiyetendu yaawa lewru wiyetendu korka lewru wiyetendu humtorandu ko fodde tan ko tafaɗo mbayla men ɗo sa nani inɗe ɗiɗo lebbi holko ɗum addantuma lebbi hitande ko 12 lewru hen fof ni jogui inde mum to bange lebbi diineyankoji lewru mayrata ko 29 walla 30 to bange lebbi golleyankoji lewru mayra 30 walla 31 walla 29 walla 28 sen ƴeewi ɗeɗo inde hen kala wonko wawi jopanade en wadde noon ko hen jiɗɗen tafde yewtere nde lebbi ɗi kala ko e ndiɗo mbaadi en kaali pecce majji bange diine ko 29 walla 30 bange golle en fecci ha pecce 4 no mbiɗen ni 28 29 30 31 kono ɗiɗo fof de nde ɗi garti e limore pular ga lebbi ɓaggaɗi e diine ɗi lewru wotru suɓa wiya yaawa sinno joni ko lebbi golle ɗi mataw fonno wiyede yaawa ko lewru février haadi ndunde mayre 28 walla 29 kono noon ga lewru wiyandu yaawa ndu ene wawi wonde 29 ene wawi kadi wonde 73 kono holko addani ndu wiyede yaawa e nder rendo fulɓe andi neɗɗo so wonko jiɗɗa hebde aɗa yiɗi ɗum yettoma kala ɗo gonɗa gonata ko e heppude ɗum mbiya ɗum leeli kono noon kala ka teɗanaki yo arema sa soynima ɗum en ara fodde goƴa jogotoɗa so yettima mbiyata ko yaawi sago ma ko leela yettade ma
wadde so yettimama mbiyata ko yaawi e ndenne de nduɗo e ɗi e fof ko ɗi gotum fulɓe mbi ndu yaawa teppel joni noon ndu wiyama ndu yaawi yawde nde ɗo wona ndu yaawi arde ala ko ndu yaawi gasde nde ndu ari nde ndu yaawi gasde ɗum woni yaawa teppel ko yaadu mayru ndu ana yaawi holko addani ndu yaawde ndu faari en ko e korka korka sa ƴeewi wiyama nde ɗo inde wonano tan e bange diine fulɓe ne wonno wiyeteɓe korka ɗum waɗi ha joni ne filta e men wiyeteɓe korka joni noon to bange korka aɗa wawi teskade hen mbaadi tampere wasde ñamde heyɗa tampere wasde yarde ɗomɗa tampere yiide ko yiɗi wasa hutorade to bange dakamme ɗum fof e waade noon ene teska kadi ɗo ko sanga juutka jamɗe juutɗe kora 17 18 e ko ɓuri tawa taƴani eruji ɗo waktuji ɗi walla jamɗe ɗe juutadi no feewi kono noon ana wonda e nguleki pantuki ene tampira sabi nguleki ɗa waktuji ɗi ne juuti wulani ene jangi ko heyɗete ɓurata hewde e ko ɗomɗete mbiyen tan to wawi wonde fof tampere wonata hen tan kono ko yamirode geno wadde tampuɗo natti wawde wadde ko waɗanno e nder ñallal neɗɗo so tawi ummanima yidde wadde hunde o ronki gasnude ɗum ene wiye o tampi walla o ronki walla o horima horade nde wowlandu korka ene wawi tawoyede e ndin mbaadi sen pelliti tafde ɗum ɗo mbayla men ɗo joni noon tampere wondande hende fof e ɓoggol geno nana humi e nder neɗɗo oɗo tagaɗo julɗo ɓoggol geno nana humi mo ɓoggol ngol humimo o yi ñamde ngol woni paddal ngol haɗimo yettade o yi yarde woni paddal haɗimo yettade o yi dakame woni paddal haɗimo yettade wadde ɗo aɗa nana neɗɗo wima komi korɗo goɗɗo wima komi tongiɗo so yeehi ha nangue muti nana jeyno o wiya on tongitama wadde ɗo tongede woni humede kumol ngol noon ne wawi sirtude humama ɓoggol humama e koyngal humama e leggal pengal ko nandi hen lekki walla ɓoggol ngol humama e ngal ɗo koyngal huma e ngal to koyngal wasi humede bange goɗɗe beele yaadu ndu ne usto dole ɗe gusto taw wawa dogde e baydi ɗum wiyete tongol taw koto bange jawdi wayno bamɗi en pucci en jeeya toon ko wiyete ngada en ngada e wamde ene gueɗe baɗe hono tongol mbabba en tongol mbabba gueɗe bayɗe noon ko wawi wonde fof tongede ko haɓɓete koyɗe ene wawi kadi wonde hay juuɗe na wiya tongama juuɗe e koyɗe ɗum kam molare gueno heewi waade noon ko neɗɗo baɗɗo ko lutodiri e ñawoje diine l'islam jogui e makko gueɗal walla ñawoje aduniyankoje jogui e makko gueɗal joni noon haade neɗɗo o koko huma jiya hay lewru ndu ñallal gadanal ngal so neɗɗo hoori wiyata komi humi lewru ndu
kono wona mi humi lewru ndu ko mi humima e lewru ndu. Neɗɗo kaalowo ko kanko humi e nder mayru, sabu kanko huma ko kanko haɗa wawde wadde ko waɗanno ngam ɗowtade yamirore geno moƴƴo. An bandam korɗo, duuso korɗo ene wawi jofanadema tongiran ma hono ni. Wadde nduɗo lewru waadu noon so tawi ndu gasi, ndu huncima ndu huuɓi, lewru wondu reworu hendu ndun arata ko haɓɓidde pible piɓinode ɗe. Ndu wima wattu ñamde ñalawma, wattu yarde ñalawma, wattu dakmitade ñalawma. Ndu ɓeydanma sembe wawde gollade ñalawma e yaade e won e haajuji ɗi tonginoɗa e jagol mum, sabu caɗele joginoɗa to bange korka. Wadde ɗo ɗiɗo lebbi tati aɗa wawi teskade e majji. Nduɗo yaawi no feewi, sabu ɗum ɗo ɓoyano tan ko mbayrunomi ɗum, mboɗo hedde tampere rawane tan, joni arti nduɗo lewru yaawi mayde, sabu ɗum ɗo naata ndu wiya yaawa. Nduɗo lewru de somi naati e mayru ko heewi ko mbawnomi mi hortoto, mi horoto mi nattat wawde. Wadde ndu ko lewru horordu, lewru hornoru, neɗɗo o wiye korɗo. Ay hewɓe mbiya horɓe, horɓe ko horiɓe, korɗo ko koriɗo, woni donkuɗo. Holko ronki doole makko keli wawde wadde ko waɗanno, holko ronki wonko heɓanno o natti wawde hebde ɗum ngam ɗowtade yamirore geno. Wadde lewru reworu hendu ko humtorandu, ɓoggol ngol humtama, joni ñaama yar dakmito humto haaju ma. Ɗiɗo teskuyaji jinoɗen hande faccirande bandiraɓe julɓe heɗotoɓe yewtere meɗen duuso korɗo, beele wawa ustade en tampere ñallal ngal e heppere mutal nangue. Ɗum noon so tawi nangue ngue muti, so tawi aɗa taƴa, a hocci tamrore walla yabre walla murtode walla mbuuɗu walla ko wawi wonde foof, walla ndiyam, aɗa janga ɗum ɗo beele baraji ma ɓeydo. Mbiya kordomi ko ngamma geno, ko an gunɗinmi, ko an yiɗimi kumtari, yaafomi goofam gadiɗe battidi. So tawi ko arabere, allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika afdartu faghfir li ma qaddamtu wa ma akhartu. Bandiraɓe tedduɓe, ko ɗo joweten yewtere men hande, guiɗo mon IBRAAHIIMANUMAR Kane, Katante leñol mo AAñAM YEROYAABE, hofni on en mbadi kubtidinde. Jam wete mon bandiraɓe julɓe, guiɗo mon IBRAAHIIMANUMAR Kane, Katante leñol mo AAñAM YEROYAABE, arti wallodirde e mon yewtere men wiyetende duuso korɗo. Hande noon ko ñallal 16 ni hoore biir 16 lewru korka hitande 2020 ena hawri e ñallal 9 lewru joyɓuru hitande 2020. Tawi konngol ngol ɗo forto ko ɗo e AAñAM YEROYAABE. En jafnima sabu faɓɓere ɓennude nde, kono noon ne sellani hisa, mataw ko ŋakkere yaajende tan wayi noon. En ñaganima windere nde jam cellal kisal yo geno aynu reena. Bandiraɓe tedduɓe, hande noon yewtere men duuso korɗo ɓuraten tongude ɗum koto bange jingol ko adi noon nde goɗɗoyten eɗen mbiya tagore nde fof ñaw gonda ngu yo geno aynu reena. En gaddino ɗo kadi lamdal wona ni e nde yewtere wonno, kono no sindodirno e jewte ɗe. So tawi jomiraɗo neli e ma, wima ana jogori wonde koɗo ma, holto jippintamo,
hol jippude keblantamu so ari o jippoɗon e mbadi haala. Bandiraɓe hewɓe jaabima hen siki ala hakkillaji jumtuɗi gollima hen. E no mbiɗon ni ko noon o jippinte koye ɓernde. Jomiraɗo wi min leydi ndi fof e yaaje mi heƴata e mayri, asaman fof e yaaji e towde mi heƴata e mum, kono noon mbiɗa heƴa e ɓernde gonɗindemi. Ɓernde gonɗindemi nden mbaɗa heƴa ɗon. Wadde on gonɗinɗo geno so ala ko heddi mbadi haala geno ene hoɗomo jippoto koto wi ene heƴa ɗo woni ɓernde. Hankan noon sa yañima ɓernde nde bange jabdemo nde, ɓernde nde moƴƴude, ɓernde nde moƴƴande julɓe, ɓernde nde moƴƴande tagaɗo, ɓernde nde wasde añande hay goto, ɓernde nde wasde wadde mawnikinare e gene bayɗe hono noon. Wadde ɓernde nde ko mande wayeno ɓernde julɗo foti waade ni nde wawa wonde jippude geno. No bandiraɓe tedduɓe, jaabugol mum nan ɗon. Sen mbi jingol ko ɓuri teskede hen ko tawa neɗɗo ene wadde ko wayno ne haɓe. So tawi ko duko, so wodi biɗo mo an ko ni mbaɗa, an jiɗɗo jingande mo on mbiya on anne kay ko ni mbaɗa, ɗum ko jingol. Ene wawi wonde ni e piyodiral, on suuto jungo mum yidde fiide mo, an jingowo o paddoɗa jungo ngo kaɗa ɗum yottade, walla so ngo yettima anne cuuta jungo ma kanko ne piyamo. E ngan sanga wona o haɓanno koye goto, joni o haɓat koye ɗiɗo walla ko dental. Sen nawti ɗum e sengol diine l'islam, nulaɗo mo jam e kise ngoni o wi neɗɗo yo jingan bandum. E lewon biɗo holno jinganirtumi bandam, somi faami mataw ko somi tawi omo toña mi walla mo jojjidde fodde makko, somi tawi omo fiye minne mi ɓoro mi haɓe, somi tawi omo wiye minne mi setta ɗemgalam mi wiitanomo, mataw ko hono noon. Nulaɗo mo jami kisi ngoni o wi ala no kalduɗa ni ko hono noon de kono en sirti. Jingande musidɗo mum ko so tawi wonko ummani ko o wawa mballamo wadde ɗum bete ene feewa. So wonko yiɗi wadde kono noon o andana ɗum, gadda gandal makko, paama ɗo ngal haaɗi, gadda gandal ma pawta hen bete fandare nde yotto. So tawi wonko fawa e dow makko to bange wiyande, aɗa andi o wiyani noon, so aɗa andi hen di ko laaɓi, ngara cettanoɗamo ɓoccitamo dandamo e nden saɗede. So tawi wonko fawa e dow makko omo jagga omo jogori lebtede walla inde makko bonnede, daroɗa cettoɗa haadi keeɗa andi, ndiwta ɗum o laaɓa e nder ko wonno ko o wura e kisal. Ko ɗum ɗo woni jingande bandum, ko ɗum ɗo woni jingande bandum. Sa tawi omo golla golle moƴƴe, cimbinamo e golle moƴƴe ɗe ha ɓeydo ngarɗude, o daña hen geno, o daña hen diine makko, o daña hen neɗɗagal makko, o daña hen yodde e gite bandiko en. Wadde bandiraɓe julɓe, beele ko ɗon tan haaɗi. Nulaɗo men wi ko jingan bande so toñama. O ɓeydi hen kadi hay sinno o tooñi kadi jingan mo. Ɗon noon
woni saɗede to bange nango won e hakkillaji ko foti no nulaɗo mo jam e kise ngoni o holno wirata neɗɗo tooña ha haljita mbiya kadi ya jingan ɗum. Ay ɗo eɗen nana e pulaar ene wiya geno wallata tooñowo. Joni noon mo geno wallata ndeke nulaɗo geno ne hanani e wallude ɗum. Saka noon nodduma an julɗo kadi wima ya waɗir hono noon. Ndeke konngol fof fodde no lelori eno famrete. Bandiraɗo julɗo yewtere men duuso koorɗo ala e sago wawa wangade e toɓɓe cirtuɗe mbele ɗo gonɗa e tampere ɗo gonɗa e nguleki ɗo gonɗa e heege ɗo gonɗa e ɗomka ɗo joktoɗa goƴa gotka haaju fodde ko ene yejjitinma ɗum walla kono ustanma nden tampere. Wadde ay ko ɗum woni duuso koorɗo. Nulaɗo mo jami kisi ngoni holno jingiranta bande toñƴo. Sikki ala gando goto o wi giɗo ma ko gonɗanɗo ma wona tan gonɗinɗo ma. Kala ko mbaɗɗa tan wima ko noon woori, ko kalɗa ko gonga, ko mbaɗɗa ko noon foti waade, sabu tan yo wele on wona giɗo ma ko giɗo puyɗo, sabu ngol giɗgol wallata tongtata ɓamtata cenɗe gurdam. Joni noon wadde holi giɗo ma ko gonɗanɗo ma, kalanowo mo gonga. Ngol konngol ene tippodiri e ga wallu bande so tooñi ballirtamo ko e geɗe ɗiɗi ballirtamo. Sa ari dartina caɗele gonde ɗon ɗe, sa dartini caɗele ɗe noddamo kanko giɗo ma o ndeyamo mbiyamo an noon ko ma jafoɗade kono reeno sabu gonɗa ko e niɓɓere, sabu haala kalaka ɗo ka no haaldani ka toñƴo, golle gollaɗe ɗo ɗe no yirani ka toñƴo. Rutto gacca toñange jalta e hare jafnoɗa geno jafnoɗa mo toñƴa o. Ay ɗo a wawi rokkude mo hakkille mo alano, a wawi yewtidde makko wiide mo geno wi nulaɗo wi hakkille makko arti adan o yiratno ɗum ko ala min kay komi toñaɗo. So ɓooyi o tesko ko fotino oɗo noon wawa arde famɗinami tawi ko haali ko wona noon, oɗo yidde mum e am o darde mum e am so haali hunde ko noon foti wonde. Ɓernde nde ɗeɓa jiggade mawni kinare yaade yafno yaade, kono fodde ko oɗo laaɓi mo reedu ko fotanamo noon o arta e oyeto o wiya an noon ko ma jafoɗa ndeke komin woni e saggere. An bandowo bandi ko ballowo mo o jaha to goɗɗo mo waddata o mbiya ɗum joni woppu haala ka, min paamino ka yaari, kono noon so geno jaɓi mamin jooɗodo mamin jewtid, so geno ñaawi a yiyata hen ko ine mettuma. Ay o woppirama sabu oɗo kadi yewtidi e makko kadi kanko kadi o woppiri haala ka sabi oɗo o golloriɗo ni o jingani bandi ko o ete o tawi ɗum kone tooñi. Wadde bandiraɓe tedduɓe, nulaɗo mo jami kisi ngoni ko ni wi jingan bande so toñama e so tooñi fof. Wadde jaggodiren jaaden ballodiren, goto kala walla goɗɗo oɗo seɓori ɗum ɗo, goto kala walla goɗɗo o, goto kala yiɗa goɗɗo o yiɗana goɗɗo o, so wayi hono noon ma rendo men saño e mbadi ɓurde garɗude. Ɗum bandiraɓe tedduɓe, ko ɗo tan giɗo mon IBRAAHIMANUMAR kane Katante LEÑOL mo AAÑAM YEROYAABE haadata e mon hande yewtere men duuso koorɗo. On jarama e mbadi kubtitinde. Jam mbiyete mon
bandiraɓe julɓe giɗo mon IBRAAHIIMANUMAR kan Katante leñol mo AAÑAM YEROYAABE hofni on geno moƴƴo o newnani en hande ñallal 18 lewru korka ene hawri e amde hitande 2020 ene hawre ñallal 11 lewru joyɓuru hitande 2020 artude yewtere men wiyetende Duuso Koorɗo tawi konngol ngol ɗofto ko ɗo e AAÑAM YEROYAABE e nder reedu Fuuta. Bandiraɓe julɓe, mbiɗen Duuso Koorɗo neɗɗo so tawi hoori woni ko e ɗanngal ngal ɗanngal noon so teskama holko addananno neɗɗo wiyeede ko ɗanniɗo gonnoɗo e suudu mum yalti suudu mum loowi laawol faade e yolnde gonnoɗo e galle mum yalti galle mum wontoy koɗo e galle goɗɗe gonnoɗo e leydi mum yalti leydi mum fay leydi gondi wonti koɗo wadde ngol ɗon laawol neɗɗo so tawi loowi laawol ngol anda walla ngol woowani walla ngol huli ene yiɗi duusowo ɗum haa faando yiya ko faami yiya ko heɓtini kulol ummo e ɓernde mum jokto ɗaminaare e weltare wonde ummima e tampere nana faati e belemma e foftere ko ɗum saabi noon neɗɗo so tawi ala ko heddi sanga kaka heedi nana yeynoɓe ɓe mbiya julɓe rewoɓe Allah ngumme jare yonti isan ciftoren ɗon Baba Demba Abdoul Sirandu so yehino goram ha hankadi wendo guini o loowa laawol dande nde san dirde dande dirde welde towde nana omo yeyna julɓe rewɓe Allah ngumme jare yonti julɓe rewɓe Allah ngumme jare sa o heedi garam hakkillaji yimɓe fof dilla sagginannoɓe caggina wultinannoɓe gultina waɗɓe ngawla kodde ha e cakri kejjajo fodde no yimɓe mbadi wadde ɗo ndin ɗon kejjari ndi dartima e darde jooɓari faade e ɗanngal ɗanngal ngal noon ko ummade e gonka muɗum kiiri ka faade e yamirore geno ummade e ñamde e yarde e dakmitade faade e hoorde ummade e foftere faade e tampere kono noon ko yamirore geno waɗira ndeke jeyaɗo so ɗowtima jeyɗo ɗum waɗi koko haani wadde ɗo noon so yeehi hankadi ha finama fuɗɗima ñawlude nangue hankadi fuɗɗima arde ɓandu korɗo jiya goram fuɗɗo mayde fuɗɗo ɗasɗude fodde no yimɓe mbadi ɓeɗo ko ɗomɗoɓe ɓeɗo ko heyɗoɓe ɓeɗo ko wuleteɓe ɓeɗo ko tampoɓe goto fof e mbadi mum keridi wadde ɗo neɗɗo ene yiɗa dañje mo yewtidi tawa yewtere nde wonko ɓeydata mo nde wannoon yewtere so tawi ɓeydani tan ustat sa yewtidi e neɗɗo
ma o haalane ka andano keɓa e makko gandal walla o haala ko gandunoɗa ɓeydoɗa yenanede gandal maɗa ngal walla o haala e nder ko gandunoɗa o ŋakkina ganda wonmo caɓorɗa ndeke yewtere ko nafoore hakkunde wonduɓe ɗon ɗo aɗa haala noppi ɗi ne gadda geɗe kese miijo ngo ene doga ɓernde nde ene subto hakkille ene lawo fodde no ɗum joƴƴinirte ɗon o dañi haaju ngongu kaɗo wummo teelde o fuɗɗo naatde e losere tampere wadde ɗo dañje hunde nde ene haljina ɗum ha hakkille mum heede hen nde tawa hunde nde ko nafoore jibinore gartam ko ɗum ɗo wiyete duuso koorɗo holi duusɗo gadduɗo ɗum o holi duusaɗo koorɗo o so tawi yeehi ha tisubari yoni ayi ɓe paye e njuulu ɗon ko foftere so takkusan yoni faye e njuulu ay ɗon ko foftere so nangue muti yottama ɗo faano ɗo ɓe jaɓɓore fodde ko wiyete ko taƴirudi walla kumtari ɗon noon goram kanko julɗo o so tawi koye nokkuje ɓuɓɗe walla gulɗe fodde no anduɓe mbirata so ñalli horde tektiki ɗi ɗasɗat ɗi ɗeɓa wade no takkodiruji ni wadde ɗon yo yar ko wuli caggal nde o ƴakki tamorore makko gowne weeli ɗiɗi ko baraji tati ne hebbino reedu nayi ko ummorde e diine e konngol nulaɗo Mamo Jama Kisi ngoni o fawa hen ko wuli ko ɗum ñongta cawɗi reedu ndu ay to banggue cellal o dañi nafoore so yeehi ha o foftima noon o naatana gueɗe so ɓuɓɗe so gulɗe fodde goto fof no suɓori ko yaadi e gurdam mum ay ɗo ɗanniɗo gonɗo e yolde so yettima yiɗi ko jaɓɓorede ñamde e yarde wadde noon nana ɗon o welto o jagga ko o taƴirta ko o wiya kordomi ko ngam ma geno ko an gonɗinmi ko an yiɗimi kumtari yaafomi goofam gadiidi e batidi walla o haala ɗum e arabere allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika afdartu faghfir li ma qaddamtu wa ma akhartu ay ko ɗo woni a duusimo kanko e nder ñallal ngal ha o faandima a dartini ko mbaɗatoɗa ko e mona heblono fodde so yettima holko gollata o ñaama o yara joni labungal korka sengtima e makko jamma ari o daktima e yoga e gueɗe musidɓe tedduɓe wadde noon eɗen gandi lewru korka waɗi ko gueɗe kewɗe ene waɗi belaji kadi coomiɗi e nder lewru korka ene jeeya hen ñalngu wolde badri woni ñande 17 ene jeeya hen jamma leylatul qadre ko heewi ene soomi e nder lewru korka tawi gueɗel hen fof ko jam jam kadi tawta jam wadde bandiraɓe tedduɓe eɗen gandi wolde badri ala ko wonno fandare muɗum so wona julɓe yidde lewtude yidde ñakkidde e ñakkude e ñaartade beele laawol l'islam ngol lewo feewa daro janngo e jam julɓe wonɓe ngara ngona julɓe moƴƴina tawa tampani loraaki piidiraka mbardiraka wadde so tawi hoore ɓooyi e ɓuɓri yonde andu won daranide ɗum e nangue wadde hande juulen kooren gasken kajjen dañen baraji
ɗum ɗo de won rewdanoɓe heen jeeyi pittali mumen ngam ngol ɗo laawol daro. nden wonno ko jihaadi. hande noon jihaadi ne woodi, kono oɗo jihaadi wiyete arabe ko jihaadu nafsi, wadde ko habtande fittanduyankore nde. wadde ɗo sikke ala ko wawde rende e rentade teskade konngol nulaɗo mo jammi kisi goni o. onon fof kon aynaɓe, goto fof yo wattu hakkille eko aynata ko. so tawi jofugol yonti kala ngel yiyaka ko o lamditteɗo. wadde bandiraɓe tedduɓe, en ñaaguima gueno moƴƴo o nde rokkata en barke coomiɗo e haare badiri, ko mbiyata ko walde badiri. en ñaaguima gueno moƴƴo o nde hokkata en fartange wawde yettade jamma leylatul qadre. ko wona ɗum ko ñalawma fof jamma fof e korka ko nafoore. nulaɗo mo jammi kisi goni o wi kala korɗo lewru ndu o hordi nondu foti hordede ni. o hordindu nondu foti hordede ni. ñallal ngal o hoori. jamma ka o darino o foti darorade e nafilaji ni. o jokki enɗam e nder mayru. so tawi ala ko heddi wiyama hande de lewru humtorandu yiyama, no finirta o serta e korka haalaɓa o ñalda julde ni ene wayno kankone dendagal bakkatuji makko ko menno bakko dinde gueno yaafimama mo haalaɓe. ɗum ɗon ne ndeke ko fartange. musidɓe tedduɓe, ko ɗo tan joweten yewtere men duuso koorɗo. en kofni rendo ngo fof e mbadi kuptidindi. en ñaaguima gueno moƴƴo o nde aynata en, reena en, danda en e gueɗe gondaɗe hande e windere kulaɗe ɗe, ha goto fof arta e golle muɗum wonde e hoolare e cellal e kisal e ɓamtare, wonande enɗameje men e kala windereyankoɓe wonɓe wuuro e wonɓe ladde. guiɗo mon IBRAAHIIMANUMAR Kane, Katante LEÑOL mo AAÑAM YEROYAABE, ko ɗo tan tonganta on kofnama e mbadi kuptidinde. musidɓe tedduɓe bandiraɓe julɓe, guiɗo mon IBRAAHIIMANUMAR Kane, Katante LEñol mo AAñam YEROYAABE hofni on. koofli pulfuli, koofli guidgol, koofli jokkere enɗam. gueno moƴƴo o newnani en hande ñallal mawbare 19 lewru korka hitande 2020. ene hawri e 12 lewru joyɓuru hitande 2020. artude e yewtere men wiyetede duuso koorɗo. musidɓe tedduɓe, konngol ngol ɗo forto ko ɗo e AAñam YEROYAABE e nder reedu Fuuta. so tawi en mbi duuso koorɗo, ha joni de ko ruttade e ɓeydade laɓɓitinde duuso woni ummodade e neɗɗo nokku tawi kanko wonto o fayi an jaha ha goɗɗo yon duttoɗa ustanamo yolde nde. so tawi wonko rondino ko teddi walla jewtamo o wasa yewede, walla taw ko jammindemo holludemo nokku ɗo andirano to banggue laabi e ko nandi hen ko ɗum wiyete duuso. wadde noon duuso koorɗo ko yewtidde e bandiraɗo julɗo o daña ko yewtori, o daña ko weltori, beele ustanamo tampere nguleki, tampere heege, tampere ɗomka, ɓernde makko nde rutto e gueno tedduɗo towɗo o e Mouhammad mo jame kise goni o, e famde ɗum ɗo de ndeke wonɓe o rendi hen goƴa ete ko nafoore woni yeeso mum. bandiraɓe tedduɓe, en ñaaguima gueno moƴƴo o nde dandata en e rafiji hande gondaɗi ɗi, o suura en, o danda en, o ayna en, o reena en. yo gueno sellin ñawɓe, hisna selluɓe, ha garten goto fof e golle mum no haniri ni. hande noon yewtere men duuso koorɗo ɓurata abbitade koye joljole gurdam ɗam, nde tawno
so ji jumane waɗe e nder yontere waɗe hen ko wiyete khutba jewte mbaɗe ko ha almami wawa yewtidde e yimɓe ɓe ko joli ko hakkillaji mbawa yowade hen ngam naftorede e ngal ɗon gonal wadde yewtere men duuso korɗo ene wawi joldude nden ɗon tufde ñallal hande ngal ko ɓuri hewde e windere nde ene yewta ñaw mbiyetengo coronavirus tawi ganduɗa kulhuli kewɗi ene coomi hen ɗin kulhuli noon sa ƴewtidima ɗumen won hen ko ɓuri hewde ko kulhuli nanalla nane ñawde ne woodi mbiyetengu ni mbangu ni so tawi yani e rendo mbaɗowu ni ene jogii kulhuli goɗɗi ko kulhuli jiiɗe jiya mbiyeɗa oɗo de kaari ene wondi hen aɗa laaramo omona leli ha o rutto e joomi ko e yeeso ma walla o sella caggal tampere e yeeso ma wadde noon ɗiɗo kulhuli ko gondaji en joga kadi ko teska hen wiyeede wonde yimɓe yo ndentodir nde tawno ñaw ngu ko ndaɓowu so tawi wiyama ñaw ko ndaɓowu so tawi aɗa andi on ñawɗo mbawa dogdemo e rentademo kono joni a andamo wiyama kadi ñaw ngu ne wawi wonde neɗɗo balɗe jonɗe tawi ganduɗa tinani ene wondi e ñaw ngu walla yimɓeɓe tinani omo wondi e ñaw ngu joni noon bandiraɓe tedduɓe wadde ɗon ko kulhuli ko nganumo neɗɗo ne wawi wondude hen o raaɓa yonɓe ko adi nde o yanata tawa ko heewi boni ɓe o raaɓi ɓe kadi haadi tinani goto fof kadi ne wawi raabde goɗɗo raaɓi o juuta ha bonna e rendo ngo ko heewi ɗum ɗo koye teskuyaji jeeya ene jeeya e kulhuli ɗi wonde aha joni noon haadi wiyama dente yo ndente wadde laamuji dutti e laamteri mumen kolli haadi woni ko minen geno ardini e ngaɗo sanga ɗum noon ndentoɗe sabu hay goto yiɗa ko halfina bona wadde ndentoɗe dente so wiyama dente noon ene wawi teskede hen dente pijirloji ɗi jadani e diine ene wawi teskede hen dente dewal geno ene wawi teskede hen dente belaji gurdam wadde noon ko wawno wonde fof caggal hunde nde nana suuɗi e nder rendo saha fof eɗen nana wiyeede wonde aha kaari gundunoɗo hen gumminoɗo nokku nangam ene wondi hen raaɓi kaari e kaari joni noon kaari e kaari ne ko hoddiɓe maɓɓe en ɗon ne joñama sabu hulede kori ndaɓaka ene ƴeewe kono kala nde yimɓe ndendinano ene kiñe ene hasi wooda yaltuɓe hen wiye aha ɓeɗo de ndeke ene gondi hen ɗo ene tindina woɗɓe ɓe garani ɓe ndeke firani ɓe gondani hen ala koɓe jettaki nokkuɗo hiñeteɗo haadi woni kala rendinaɓe kiñoya woodat ko tawa hen ndeke woɗɓe jooɗiɓe ɓe ndendinaka kiñoyaɓe beele hoolare ine wonde kamɓene ala ko woni ɗon jaabowol mum ko ala hande nde ko kulhuli tan coomiɗi e nder windere andaka ko ɗo andaka ko ɗa wadde ko ɗum hebbini reeno o joni noon sen teskima e ndin ɗon baadi caggal laamu kañumne addi konguɗi mum ndentoɗe dental sanga nangam ndentoɗe yaade nokku nangam ndentoɗe fottirde e mbaadi nangam ndentoɗe taccude keeri e nokku nangam wadde ɗo ɗum ɗo ne holko janginta
janginta tan ko neɗɗo de ko geno renata ɗum kono noon yo tinno kamne e rentade sabu wonko wiyane ñawna daganta ko julɗo memde ɗum wonko wiyane wara daganta ko julɗo memde ɗum wonko wiyane wayla hakkille daganta ko julɗo memde ɗum wonko wiyane yaɓɓa jojjande aade daganta ko julɗo memde ɗum wadde noon gueɗel hen fof ene jogui keɗɗo e mum cafrowo ɗum gandanɗo ɗum deke noon so tawi heɗɓe e ngoɗo sengone mbi en ndentoɗe ɗum ɗo de ne wawi hokkude on ɗuma e te caɗele ɗe so keɓama caggal gueno e nelaɗo muɗum koto mabɓe kadi duttotoɗa mbiya ƴewane kam ko gondumi ko balle kam no cafroyimi wadde ɓe so tawi kalanima ene foti wattede hakkillaji hol kulhuli jogaɗi hande ha ɗo gonɗen wonɓe ganduɗa heddi e hakkillaji mumen mayɓe ɓe ko geno araniɓe tan ɓe maayi balɗe mabɓe gasi tawe jaggeteɓe mbiyene gondi hen ɓe wona gonga ko soɓe nawama toon wonkoɓe memnete toon ko ɗum addantaɓe loore addanaɓe losde ha kisa wiye aɓe gondi hen kono ñawu ngungu wona gonga ko heewi ko haalete e maggu bange ɗojjo ga bange mabɓo bange hoore musore bange goddi e joruji bange gueɗe bayde hon noon ɗum ene wonno ko adi wadde e yiyande nden ɗon rogere gonɗinani godal ñawngu gonɗin ɗum ko dawrugol politique baɗaɗo e nder gurdam woɗɓe jaggi ɗum ɗo de ko caɗele garɗe hakkude leƴƴi ɓeɗone gari ko joomen doole en yidde ustude keewal ɓeya yidde ustude ngalu ɓeya yidde ustude faggudu ɓeya woɗɓe jaggi ɗum ɗo ko hare hakkude diineji won arɓe yidde famɗinde julɓe walla yiɗɓe famɗinde won e dente walla won e diineji ko wawi wonde fof musidɓe tedduɓe pulaar ene wiya hunde so tawi woni sarama ɓe mbi ene ngata ɓe mbi ngatata ndeke an foti wonde ɗon darde ma ko woɗɗitade wadde noon so tawi en teskima hande jeehe guddama jumaji guddama jamaji guddama nokkuje kewɗe dendetenoɗe guddama nokkuje kewɗe galɗinortenoɗe guddama e leyɗele windere ko ɓuuri ko hewde wadde sen ƴewtidima eɗen mbawi wiide ndeɗo saɗede haɗani tan e fulɓe haɗani tan e Fuuta haɗani tan e Sénégal haɗani tan e Mauritanie haɗani e Guinée haɗani e Mali haɗani e Gambie haɗani e Burkina Faso haɗani leyɗele Europe haɗani leyɗele Amérique ko caɗele jolanɗe windere nde wadde noon ko waydani hen an miskino Allah goƴaɗo kirengel mum an miskino Allah goƴaɗo safara mum cellal mum an miskino Allah goƴaɗo ɓeskuyal mum an miskino Allah goƴaɗo diine mum holko foti wonde darde ma e nde ɗo hunde ko wona rentade holko foti wonde darde ma so wona rentade joni noon caɗele gondanoɗe ɗe laamu sen dokkiyiru hande laamu Sénégal darni ñawoje ɗum ɗo yo udde tuggiɗo ha ɗo nokku nangam hoto keeri mum tacce e jeehe yo gudde jumaji e jamaji yo gudde joni noon kala ñallal ngal geno addi wiye hande de ƴeewama yimɓe nangam tawama ne gondi e ñawngu hen mobre nangam ina anda ko hemnoɓe kaari en ɓeya kono noon ɓeɗo gandaka to keeɓi jiya tan kono gondi hen wadde aɓe gandaka to keeɓi ɓe toɓe gummito to banggue hakkille ene gasa taw won koɓe goppi toon won dokkuɗoɓe on arani nan toon ene gasa wonɓe ɓe dokki ko adinde ɓe garata wadde noon bandiraɓe tedduɓe kulhuli nana hen joni noon sen ƴeewi to banggue hakkille laamu wima mi winoma hata ya jeere joni baasi ala ya jeere kono noon andude ko wodno ko ne woodi ha joni ete koko ɓeydi ustaki laamu wima mi winoma ya uddu jumama kono joni sa yiɗi uddit kono andude ene wayno wano laamu wima uddit jamama laamu wima uddit yeyirde ma laamu wima ya e nokku ɗo jiɗɗa
tuggi waktu nangam ha waktu nangam ittama wattama ɗum wadde ɗo ma en tin hen hoybinande laamu hoybinani en kono noon ñaw gonnogu sababu kam ha tiiɗallaji ɗi mbaɗi nguri ñaw kam hoybani geno gaddunoɗo ɗum e men o hoybinani taw caɗele gonnoɗe ɗe mbaylaki taw ko ñawanno ko nana ñawa ha ko ɓuri ɗum ene ñawa e nder kam nder ngendi Sénégal ko mayata ko nana maayi ne jokki e mayde ko sellata ko nana jokki ene sella wadde ɗo joni mbete ko teskade hankadi laabi gudditama yomi yaado jiɗirimi yomi yaato jinmi yomi yaade welimi yomi humtoye haajujam beele ko ɗum foti teskede walla foti teskede ko haadi ko ridduno goral dartaki goral hanani dartade bandiraɓe tedduɓe Katante leñol wi haalde haala ha laaɓa ko yawade mo haaldata o wadde ɓetire ɗum hakkillaji mon ƴeewon caggal nde haalano ede haalta joni holko poɗɗen wadde holno poɗɗen waade holko poɗɗen rentade ndentanoɗen ɗum ɗo koye men tawa en padani e konngol laamu en padani e konngol goɗɗo ndewen geno jokken enɗam meɗen ndentoɗen ballodiren e kala sengo nde wan noon cafrowo ene waɗa e neɗɗo leɗɗe kono pulaar ne wiya ko mawɗo safrata hoore mum sabu sa tottama yawanno foti waade ni sa waɗani hono noon so caɗele mbaɗi hen sikki ala jeeɗa koye tinoɓe ɗum noon bandiraɓe tedduɓe ko ɗo tan jaweten yewtere men Duuso Koorɗo guiɗo mon IBRAAHIIMANUMAR kane Katante leñol mo Agnam YEROYAABE hofni on e mbadi kubtiddinde jaam ñalle mon bandiraɓe julɓe guiɗo mon IBRAAHIIMANUMAR kane Katante leñol mo Agnam YEROYAABE hofni on geno moƴƴo o newnani en hande ñallal nogas korka hitande 2020 artude yewtere men wiyetede Duuso Koorɗo tawi ana hawri e ñallal 13 lewru joyɓuru hitande 2020 konngol ngol ne ɗoforo ɗo e Agnam YEROYAABE e nder reedu Fouta musidɓe tedduɓe yewtere men Duuso Koorɗo ko hirjinde siftinde jeertinde e sembinde nde tawno to bange nguura terɗe aade ɗe pop gootal hen fo ne jogii nguura mum ko ɗum waɗi yewtere ko nguura ɓerɗe so tawi yimɓe ne jewtida wonko jogiɗa aɗa yuppana ɗum goɗɗo wonko goɗɗo jogii aɗa ƴooga e mum sike ala jogotoɗa ko yila walla hakkille tawa ene wilta saha fof ene semba ngam geɗe naatoje e jaltoje ɗe Koorɗo noon so tawi ala ko heddi hankadi humi woni caggal kejjari korka naati nde wannoon micciyankagal ne heewi nafoore e guurɗo o heyɗanta kacitari nde tawno o wattani hen hakkille o heyɗanta botari sabu o wattani hen hakkille kono noon o diwi kacitari o diwi botari o waɗoyta hakkille makko koto hirande to woni kumtari wadde ma en mbaw teskade ɗon won geɗe to bange ɗemgal Pulaar won wiyoɓe kacitari botari e hirande kacitari ndi wonko woowa hutorede ɗon botari ndi ko hono noon hirande nde ko hono noon hay so woni hande geɗe ɗe mbatti tappodirde e tawtawtodirde haɗani kala hen kam tuma wonko ɓurno ɗon woowede ko
ko ɗum saabi ɓe ƴewtintako gonkaji ɓe kuufa ñamde walla njaram ñamri walla njaram caggal juulal futuro yeru jargol kafe e ñamgol mburu jomum wima gonmi ko e haccitade o teskaki ko sanga ka jogi inde nde jeyɗum o teski koko hutortino to ko wadde to ɗum wawi tawdemo fof ena gasa ɗum heddoro inde nde o yaha ha hedde feccere jamba o rutto kadi e ñamri gondi o innira ndin gonmi ko e wattade so yeehi ha wendogo o wiya gonmi ko e hejjade ayi inde kacitari e inde hirande ɗeɗo inɗe ɗiɗi natta saytorede e nder lewru ndu ɗo ko saɗede ɗemgal ala e sago enen julɓe mbawen faamodirde e rendo men ko abbiti e ñawoje diine men tawa ko e ɗemgal men sabu so tawi ko ɗemgal gongal janguɗa walla janginta ana gasa woda ɗo garɗa donka andude no yarata tawa ɗon ko rafi ɗemgal walla woda no kalduɗa keɗiɗo o ronka famde ɗum tawa ko rafi ɗemgal wadde ene moƴƴi mbawen famde diine men tawa pamɗen ɗum kadi ko e ɗemgal men jangude ɗemɗe goɗɗe noon bonani mbawen noon sirdude ɗemgal e qur'ana ko haala geno waylotako waylittake endetake waylude ko wona qur'ana noon konngol fof bawngol wonde ene sella kaalangol enon wawruɗa kaaldangol emo nanodirta wadde duuso koorɗo arata ko wallidde en e ɗeɗo geɗe geno moƴƴo o newnani en hande so tawi nangue muti wonata ko en keli koyɗe ɗiɗi wonde no fulɓe mbirata en keddorama koyngal gotal woni sappoji ɗiɗi jeehi heddi ko sappo battidiɗe sappo battidiɗe ɗe noon nafooje kewɗe kadi nana hen coomi sabu leylatul qadri ko hen jeeya jomiraɗo wonto wiyata salamun ay kisal de salamun kisal ngal jiɗɗon hokkede ngal kisal ngal dartaton ngal kisal gummori ngal to am min geno ngal joni hiya ay ko ɗo ko jiiroton ɗon ko nani woni ñallal nogas e jeegom jofde nogas e jeeɗiɗi joni noon lumba ɗe e ngoɗo maayo jogoɗe nde ɗo weltare jaññe becce mon moƴƴi noon jortoɗo jommon paamon binoɗo ene waɗana on moƴƴere o ene wayno wano ana heddiɗo heddino ete wona haala wulto omo heddi e mbawka makko oɗon keddi e loore mon wadde noon so bawɗo jaɓi wadde laamɗo jaɓi wadde galo jaɓi wadde ndeke mo ganduɗa ko pamaro doole ala ko wawani hoore mum so lombima e hakkunde ɗeɗo baɗe ɗeɗo bawɗe e ɗeɗo jaɓanɗe omo foti weltade ɗo noon
ay ko galo e gando e laamɗo. Joni noon galo o jomiraɗo no wiya ganiyu, ɗo ko kanko wiyete galo. Ay gando o omo wiye ganduɗa alimu walla alimu, ko kanko woni alimu gando o. Ay laamɗo o ko kanko woni maliku, woni maliku. Joni noon so galo e gando e laamɗo dokkodiri juuɗe catimama an pamaro doole, ko nafoore ma woni ɗon. Joni noon ɗeɗo geɗe pop ko luɓanode e nder gurdam, hol jeyɗo de? Jeyɗe ko geno goto bawɗo o. Wadde ko on wima ay ko lartannoɗa ko an neɗɗo, moƴƴere nde jiilotonɗa nde, joni salamun fofof arti e juuɗe min mo ganduɗa gonɗo kisal o, jeyɗo kisal o. Mbiɗo weltinirma ko podannomami ko hatta matla il fajr, hande weeti fof. Wadde ko kan jamma tijja e ɗeɗo balɗe garoje. Ɗum noon korɗo, ha joni de amin dusodira e ma, holto paaɗen? Paaɗen ko e moƴƴere, paaɗen ko e ɓural. Holɗo ɗannaniɗen? Ɗannaniɗen koto nulaɗo mo jami kisal ngoni o wi, kala korɗo lewru ndu o waɗiri no handiri ni, o totti ko foti tottede ko, o renti ko foti rentede ko, ma geno yaafomo dendagal bakkatuji makko gila o jibina ha ñande hen. Ko gon tolno gummaniɗen, wadde eɗen dusodira e yettade ɗon de. Bandiraɓe tedduɓe, yo geno hokku en hawrude hen. En ñaguima geno moƴƴo o nde aynata reena e caɗele gondaɗe e kuuɓal leyɗele, o juutna balɗe men, o moƴƴina battane men, o yettinani en pandal, o jaɓan en golle men. Guiɗo mon IBRAAHIIMANUMAR Kane, Katante leñol ma AAÑAM YEROYAABE, ko ɗo tan haadata e mon hande yewtere men Duuso Koorɗo. Yo geno hokku en hawrude kadi ako arata. Jam ñalle mon bandiraɓe julɓe, guiɗo mon IBRAAHIIMANUMAR Kane, Katante leñol ma AAñam YEROYAABE hofni on. Kofli pulfuli, kofli guidgol, kofli jokkere enɗam. Bandiraɓe tedduɓe, en garti hande ñallal 14 lewru joyɓuru hitande 2020, ene hawri e 21 lewru korka. Tawi konngol ngol ummorto ko ɗo e AAñam YEROYAABE nder reedu Fuuta, ngam yewtere men Duuso Koorɗo. Bandiraɓe tedduɓe, yewtere men Duuso Koorɗo noon hande ene gasa ma wat jiyanɗe certuɗe, nde tawno konguɗi pular nde ngooti. Wonɗo pular wiyata mawninta reedu ɗaminiɗo ko yiide goonga hula haalde. Wonɗo pular wiyata wonko ene wela kaalɗo tawa welata keɗiɗo. Kono noon goonga ko ngesa keno. Bandiraɓe julɓe, ene moƴƴi kaalden ko nafata, kaalden ko nawrata en yeeso, kaalden ko ittanta en caɗele, kaalden ko tongtata rendo men faade e ɓamtare, kaalden ko sembinta en e diine l'islam,
taw ko diine ɗe mbaylaka ɗe jillaka fadde no jamirira ɗen yen golloro ɗen ni golloro ɗen noon no jamirira ɗen yen kaldu ni kalden noon no jamirira ɗen yen kaldir ni kaldiren noon en kollama so haala yonti haalede hayso woni caɗele ɗene jogori yantude e dow hoorema ya haal gonga bandiraɓe julɓe yewtere men Duuso Koorɗo mi rokka ɗo jokkorɗam wasata wooda jiɗɗo laabde reedu e saggidde tawa ene wawa andude mo haaldata eno heɓorto mi haali to fuɗɗode ko musidɗo mon IBRAAHIIMANUMAR kan Katante leñol mo AAÑAM YEROYAABE jokkorde ɗe to sengo WhatsApp ko ɓolum tati tati jeeɗiɗi jeegome tati nayi nayi ɗiɗi e tati jeeɗiɗi e jeenayi woni 00 337 63 44 23 79 so tawi ko jokkorde noddago ɗo e ngendi Sénégal ko jeeɗiɗi laabi ɗiɗi ɗiɗi nayi jeegome tati jeete jeetati woni 77 224 63 88 banda men eɗen gonno e saɗede ñawngu geno julni e men coronavirus hewɓe ne kaala ko dawrugol hewɓe ne kaala koko fewna koko hebla hewɓe ne kaala ko habde e diine walla ko habde e woni leƴƴi walla won duuɗe ko wawno wonde fof en tini kam ari ete woodi ko bonni ete nde fuɗɗi nde faade joni saɓorani ko yeeso tan yaari sabu gila ne wonno yimɓe ɗiɗo tato ɗo e ngendi Sénégal ha tolnima ɗo tolni ɗo ñalawma kala ka geno addi haalete ko capanɗe hen saha yaha ha wona temedere ha fawa laamu ngendi Sénégal wiyino yimɓe yo curo kata e nokkuje mumen dente yo ndente foti koɗe jama foti koɗe juma foti koɗe jeere foti koɗe yange foti koɗe inde foti ko genays e ko wawi wonde fof yimɓe ne nguuri he ɗin ɗon gonkaji fodde balɗe e bandum no caɗele carori yoga e leyɗele gollorɗe gudda laabi gudda caɗele keewi e nder ɓesguji bandiraɓe tedduɓe miijoji certi wonde dente guddaɗe ɗe fof jumaji e jamaji kam kanani jeyede hen woodi wiɓe ala dental ko dental tan en gari hande ha hoorejo ngendi Sénégal andi e hoore mum wi joni noon yo dente ɓamtu kono noon goto fof yo rento beele ɗiɗo konguɗi mbawano wonde gila adan jokke dente kono dentoɗe nde wan noon pulaar ne wiya moƴƴere ñemtinande ko koɗɗo daakaliɗo ittata ɗum addanno wiyeede noon ko yakorade ene gasa juutirta ndani kono geno andotako laamu waɗi hen ko wawi won e yimɓe jaɓnoɓe mbaɗi hen ko mbawi wiyama hande yo dente guddite min ɓurata mi haalde ko hakkude jumaji e jamaji ɗi dukoɓe fodde jumaji potani uddede jamaji potani uddede holto payɗum bandiraɓe tedduɓe
haalde goonga taƴata arsuku. Dental jama e juma hande tawi rafiji ne ngoodi e diɗo mbaadi wona sunna wona farilla ala foɗo neɗɗo fayi ɗum so wona na haala ko wela. Cuusen haalde goonga. So tawi ala ko heddi hande toɓo tan toɓi niɓɓere waɗi a anda ko kawrata e laawol mbiyeɗa ka raya jama. Holko hanma yaade niɓɓere nde hade ma gañade, holko kulɗa e gañade nde hade ma mayde. So tawi wonti rafiji ngoodi e nder jama walla e juma walla makka walla to wawi wonde fof kaɗeteɗa ko yaade toon. Haymo ene yaha makka ko ma pingue ƴeewe, mon yaha hakkude leyɗele ko ma waɗe ƴewnuji vaccination ngaji ƴeewe so tawi ne wawi wonde. Hay wone leyɗele saɗa jaɓane ɗereji ko ma naweɗa jurneɗa sa ala rafiji daɓoji wonande gendi ndi. Bandiraɓe tedduɓe, holto neɗɗo fawi wiide gudditane min jumaji amen e jamaji amin mbarto. Beele wartade dagi, wartade beele ene dagi wonde sababu ñawde neɗɗo goɗɗo, wonde sababu ni ñawde kam e hoore mum dagaki, ala ko haali wonde sababu rabde ñawna neɗɗo goɗɗo. Holto ɗum ɗo fawa? Adduno laafa e hoore ko alsile magal, kono so wati ɓuucade ngandi kandi yo wedde. Jama firani sa juulani e jama tan a juulani. Juma ko noon jogi ko gantuji e gantuji joganoɗi ɗi rafiji ngari nana ɓeydo ndaw ko hawni. Rafiji ne ɓeydo, rafaɓe ne ɓeydo, laabi ne guddite. Rafaɓe ne ɓeydo, dente ne guddite. Rafaɓe ne ɓeydo, caɗele ne ɓeyde. Mbele ɗum ko yidde Allah walla ko hulde Allah. Bandam en mo suusi mayat mo huli mayat. Kalden gonga, kalden gonga. Jamaji hande e jumaji fotani udditede. So tawi laamu darima hande wi bisimilla guddite, laamu wirata guddite wonde yonti udditede ko antute e hoore mum. An neɗɗo Allah ne haala laabi kewɗi wiyete ko yuminuna bila gaybe, ko gonɗinɓe e birnal, ko an gonɗinta e nder birnal ganda ko nafata mako, gonɗina e nder birnal ganda ko lorata mako, gonɗina e nder birnal ganda gonga o, gonɗina e nder birnal ganda fenade nde, gonɗina e nder birnal ganda masala ko. Wadde ceerno bandiraɓe tedduɓe, hakkillaji min ɗi holko ɗi nafata en? Joni laabi gudditi, laabi gudditi. Wadde wona koye men gonnoɗen e rende, wona enen gonno e rentade, ndennoɗen ko konngol laamu. Joni noon so tawi laamu wi en jeehe mbartoɗe holno mbatten? So laamu wima ya maayi holno mbatta? So laamu wima ya ñawna goɗɗo holno mbatta? So laamu wima ya mbara goɗɗo holno mbaɗata? Bandiraɓe tedduɓe, mbattodiren hakkillaji, mbattodiren hakkillaji. Hande ceerno kaari wi juma yo uddite, minne komi ceerno mboɗo jingana on ceerno kaari, minen fof komin gotum, komin nangam e nangam. Ɗum ko firte? Holko jomiraɗo wi? Jomiraɗo wi ko ballodire e ɗiggere, ballodire e ko nafata on, kono hoto ballodire e caɗele e ko addata bakkat. Jingande hande neɗɗo sabu yo uddit jama, jingande hande neɗɗo sabu yo uddit juma, jingande hande neɗɗo yo uddit wone dental gongal sababu, bawgal wonde sababu ha caɗele dañe. Ɗum wona jingande neɗɗo o ko addude mum caɗele e lor e wallude e walli ɗum e caɗele. Won noon mo ene walluma e coggu puccel mawna reedu tawa o wallatama e coggu guba. Bandamen, kalden gonga, hoto janguɓe men gone, hoto seeremɓe men gone, hoto finɓe men gone, hoto nunɗuɓe men gone, hoto ƴoƴɓe men gone, hoto ɗum holno famorto, holno famorto.
laamu leydi wiye tan joni kay hankadi haadi wayindani jokke kono ndentoɗe moni fof tan wiye fir fay juma e jama ha yo jam arti e teñande fof aɗa wiye capanɗe nana dafani leli jiitama rafiji ɓe doga nannoɗa safro yaade nder leydi e caggal leydi ɓe nana cuurine goƴa koye mumen no goƴireɗa hoore maɗa ni to doge ene waɗi to faye ene saɗi banda men kalden gonga kalden gonga hay diine goto yamirani hande jama yo uddite hay diine goto yamirani hande juma yo uddite kala jaaɗo e ɗum waɗi koko wela kono wona holto tugna holton ko holton holto Allah wi e nder qur'ana so tawi caɗele ngari rafiji e gantuji goppe caɗele ɗe goppe gantuji ɗi jeehe so yiɗi ñawon so yiɗi ñawnon woɓɓe ko holton holto nulaɗo sallallahu alaihi wasallam wi e nder hadisaji muɗum so caɗele mbaɗi laabi natti holnade rafiji mbaɗi ko wayno congoji ko wayno gueɗe daaɓoje ko wayno caɗele goɗɗe e nder gurdam muɓɓe guite mon naton e ɗum ñawon naton e ɗum daaɓon woɓɓe naton e ɗum maayon naton e ɗum mbartoɗon naton e ɗum mbaron woɓɓe ko holton hol joguiɗen ɗon tugnande wolɗen walla qur'ana keso ko kadi wona gandanoɗo walla hadis keso ko kadi wona gandanoɗo walla sunna keso holto woni walla ko holɗum bandam en sabu neɗɗo yidde kosam hoto addan ɗum wiide damdi kaw tugnade e neɗɗo ha so tawi caɗele mbaɗi jejjita gueno jejjita nulaɗo toppirɗa o ko ceernam o ko bandam o ko babam o ko wuramen jeeya o ko sehilam ɗum ko bakke ñolɗe yahani hay nokku yahani hay nokku yahani bandiraɓe tedduɓe hunu ko so haalani gonga goɗɗum ɗum ɓuri ɗum cuusen haaldude gonga hoto gande men goni hoto nunɗal men woni hoto cuusal men woni hoto jambaragal men woni hoto laamderu men woni ɗum holko firti hande won e almuɓe ɓe paamani haadi ceerno kaari wini ko ceernam wadde min mi waɗat aha ceerno ma wima ya mbartoyɗa on ceerno ko firti enen ken almuɓe min komi almuɗo komi tijjaniyanke kono noon ceernam o nannata kam e komi anda mi watta ɗum ceernam so majji mi rewata e mum e majjere nde so tawi ene sella ko hokkodirde hakkillaji no jomiraɗo wini jokkodiren jewtiden ballodiren e dow ɗiggere e dow ko nawrata en yeeso so wayani hono noon min kay mi rewata e ma dow saɗede o diina ko firte en mbatta ɗo oɗo diina way moƴƴuni mbatten mo majjere bandiraɓe tedduɓe kalden gonga moni fof ne huuli haalde hoto yobtede aɗa hula haalde hoto yobtede hoto wiyede haadi ceerno kaari ne waɗa sa haali mataw ka jeddude ceerno kaari so ceerno kaari waɗi ko wona noon ko wona noon mata wona ko neɗɗo so waɗi ko wona noon ko neɗɗo bandiraɓe tedduɓe kalden gonga musidɓe tedduɓe miskineɓe Allah ndento ɗe ñabbuji gondaɗi ɗi so bamma udditi juma wiya yahani so bamma udditi jama wiya yahani so ceerno ma udditi wiya yahani so goɗɗo udditi dental muɗum ɗum ɗo ko yangue sehilam yangue koriji amen yangue ko wawi wonde fof wiya yahani ɗum ɗo ko mayde o ɗo so maayi a wawa wasde arde a wawa wasde ɓattade yimɓeɓe a wawa masodirde mumen holko ɗum firti bandiraɓe tedduɓe hoto puyen sen puyen donani ɗum bandiraɓe fulɓe koye mon kaldanmi neɗɗo wiyata bonande ne waɗe minne yomi wattan to gene waɗi yimɓeɓe fof ma waɗam ɗon ɗum ala ko firi sa jogui hakkillen ɗum hutoraka e mata ko ɗo tan jaweten ɗum noon yewtere men hande duuso korɗo ko dani wawi yarude mataw noon beele guel no fidiri foof
ko noon awrete eɗen jogii mettere haa ɗon waawi haadde ɗo leñol yahata ha natta fertude guite mum gam laarde natta hutorade hakkillaji mumen natta hutorade wone gueɗe gabbo wone gueɗe wiya kaari wi to yowiti ga yowiti e bakke ñolɗen e maaya e temo jowitiɗa o ñalawma fof hoore mum musiɗo ɗo wirtotoma fokkita fayata goɗɗo safroyo toon so heɓani ɗon ɓenne ndi leydi so heɓani ɗon ɓenne ndi leydi so heɓani ɗon ɓenne leydi gondi an ka miskinal aɗa waƴa hoorema ko ñamɗa ko jarɗa ndewa e on ɗon ha aɗa warto hol sababu bata an kam ala ko jiɗɗa bata an kam ala ko gonɗa gana jarama on jarama ko guiɗo mon IBRAAHIMANUMAR Kane Katante leñol mo AAÑAM YEROYAABE jam wete mon bandiraɓe julɓe guiɗo mon IBRAAHIMANUMAR Kane Katante leñol mo AAñam YEROYAABE arti wallodirde e mon yewtere men wiyetede Duuso Koorɗo eɗen goni e ñallal 24 lewru korka ene hawri e 17 lewru joyɓuru hitande 2020 tawi konngol ngol ummorto ko ɗo e AAñam YEROYAABE e nder reedu Fouta bandiraɓe julɓe en ñaaguima yafuya ngam faɓɓere faɓɓanode nde en kesɗitini kadi jelari men faade e geno nde o moƴƴanta en o suura en o danda en e kuluhuli jogaɗi o sellina en o sembina en e ko gollaten ko o jaɓana en golle ɗe bandiraɓe tedduɓe sen mbi Duuso Koorɗo ha joni de gonɗen koye dusde Koorɗo nde wannoon neɗɗo o serani e yaade wadde en ceerata e dusde jimowo goto noon ndeysan Pulaar wi o wi goppe Duuso Duuso kay ndeke moƴƴani Duuso jibinta ko ceeragu tanata ko yewende kono noon sa yurnitima ɗum kadi won cengɗe kala mo dusɗa walla dusɗoma so on baynodiri hakkille ma heddoto ko e makko nokkuɗo kaduno ɗon ɗo de gummi ɗon nokkure ha jetti ɗon ɗon ko jewtanno ɗon ko ɗum heddoto e hakkille maɗa nde tawno yidirde weeɓani kono ɓuri sattude kadi ko yitidde mbaynodira e neɗɗo e dow belemma e dow cellal e dow goto kala ne weltani goɗɗo yaha ha waɗa daawal foti ko daawal ɓadigal walla ko daawal goɗɗugal geno waɗa hoddiro muɗum goto e moɗon rutto e jomum heddo hankadi aɗa simta goram ñande min kawri nokku nangam nde goram ñande min gummudi nokku nangam nde goram de min baynodiri nokku nangam nde aɗa siftora ko winoma aɗa siftora ko mbinoɗamo aɗa laara to bange hakkille ma e ɓernde ma a yawo ngo battindinoɗa yiide e makko ngo wadde noon ɗum koto bange ko yiyoto kono ne woodi kadi ko ganduɗa ko wawi naftorede e mbaadi gondi wadde konngol ne heewi gartam a haali konngol sangare neɗɗo o hoori ni woni konngol ngol o nanangol o naftorongol ngol sembinamo e ko waɗata ko omo wulano ha ɓernde ɗiɓi wiidemo walla fittandu an kam kiiɗo nguleki no wayni holno fotantuma o nani mbiɗamu ay nelaɗo mo jam e kisa ngoni o wi so tawi neɗɗo hoori lewru ndu ha joofi o darima e jammaji ɗi ha joofi
o gollima golle moƴƴe ɗe ha joofi o rentima kada geno ɗe ha joofi ma geno yurmomo yaafomo dendagal goofi makko oɗo gonɗo e yolde gurdam omo siftora nyalawma nangam de mi haalino ɗum te mi fotano ɗum haalde nyalawma nangam de mi gollino ɗum te mi fotano ɗum gollude so geno yaafakimi jogormi ko ñaawede e temo ñaawdi e geno on sikki ala ko liɓete wadde noon a nani ko ganduɗa ɗum ɗo sa golli ɗum ene wona sababu yaafedema goofima bindaneɗa baraji naata aljanna sikki ala ɗo a duusama e nder gurdam ma a duusama e nder gonka ma kala ko nangue nge wulno aɗa miiji aha ndeke so tawi geno yurmaki mi yaafimi somi naati janggo jeyge jeygol laakara ngol de ɓuri ngeɗo nangue wulde so tawi geno yurmaki mi yaafimi somi naati janggo jeyge heege wonge toon nge ɓuri ngeɗo so geno yurmaki mi yaafimi somi naati janggo jeyge ɗom ko gonka toon ka ɓuri kaɗo habre wonde toon nde ɓuri ndeɗo wadde noon so tawi haalande nde rokkimo kan ɗon faamo muya ay wonanimo duuso wawde yaade e ngal ɗon gollal hawo yotto ɗo faano ɗo so yeehi ha nangue ngue hankadi muti ay o arta e rokkude wone ɗon noon nana o fooɗa ko tamarore makko walla ko wawi wonde fof o wiya geno ay o huccita e geno omo haala omo setto gonka gonaka ka o wiya kordumi ko ngamma geno sa yi kaɗo korka e nde ɗo tampere de ko ngamma tan mbaɗirmi ɗum nde wan noon ko an wi yo waɗe te miɗo waɗa holko addanimi wadde ɗum noon ko an gonɗinmi ko nanmi ko fo e hewde fittandu suɗani kam geɗe kewde e nder gurdam yimɓe ɓe gona moƴƴuɓe jopani mamami ko heewi ñande fof mboɗo yiya mboɗo nana kone weltina kono noon nde nelɗa nulaɗo ma Muhammad mo jame kise goni o ari addi nelal ngal wi ɗum ɗo de ko geno wi on ni nde nanmi ɗum nde ko an gonɗinmi wadde noon ay sa yi ɗum ɗo fof de mboɗo waɗa ɗum ko gonɗindema nde joni noon aadi meɗen joofi mbino ɗami ko yomi hoor sanga peeral fajiri ha mutal nangue joni noon nangue muti ay ɗum ɗo ko tammi e jungam de mbiɗo jogori ñamde ɗum ɗo ko tammi e jungam de mbiɗo jogori yarde ɗum ɗo ko tammi e jungam mbiɗo jogori weltorade ɗum ɗo e hoore muɗum so wonano an rokkimi ɗum mi alano gandal wawde hebde ɗum mi alano ngalu wawde hebde ɗum mi alano doole wawde hebde ɗum mi alano feere wawde hebde ɗum nde wan noon komi tagaɗo taganaɗo ɗum waɗi ay fulɓe so tawi woodi ko neɗɗo heɓi ñaami ɓe mbiya ha ko kaari tagana kanko tagana ay konngol tagana firi ɗum ɗo de nde geno hoddiri goodal majjum omo fodno fodore makko heeride nde ɗo hunde de nde jogori jaaƴoyaade ko e reedu kaari nde ɗo hunde de nde rewata ko e hunuko kaari ko alɓande makko moɗande makko yettande makko to bange reedu makko to kuuse makko wadde ay nde ɗo hunde goɗɗo wawano ñamde ɗum goɗɗo wawano yarde ɗum goɗɗo wawano hutorade ɗum ko an tan wawi ɗum wadde nde wannoon nde geno tagi ɗum nde e hoddiro makko hattan makko baawal makko gandal makko ala mo taganno ɗum so wona an windere nde no wayi hewde ni fof ko an tan waɗana noon nde ɗo murtonde wonde kiiɗo murtoki dariki e jeerede ko matande murtoki ki fiida murtonde nde so tawi ganduɗa woodi ha ɓendi hendu jayi walla nde ferama nde saami ko an tan jogori hoccude nde muccande goɗɗo watta ɗum e tagore nde nde wannon ko an tagana nde ɗo yabre jogorne muccede ko an tan jeyno ɗum
walla ni nde ɗo tankalere to nde waɗa e nder windere nde fof ɗo nde jagga nde tanka nde waɗa sukara nde waɗa ko welata ko yadata ko fof wona cukalel wona mawɗo wona boɗejo wona ɓalejo wona dabɓo wona njool ala fof jogorɗo jaggude nde ɗo tankalere sayna ɗum e hunuko mum ko mucca so wona an oɗo neɗɗo wadde ay ko an tagana ɗum woni konngol taganede waɗi noon neɗɗo o wiya joni an geno ko gamma kordumi ko gamma geno ay ko an gonɗinmi joni noon ko an yiɗimi kumtari nde ɗo hunde nde kumtortomi ɗo ko an yiɗimi ɗum ɗo ko giɗam ɗam ɗo kosam ɗam jaratmi gila nde koddirɗa godal ngeɗo nagge walla nguɗo mbaalu walla baɗo mbeewa walla baɗo ngeloba walla kala ko ene heɓe kosam dagiɗam ay nden ɗon toɓɓere kosam ala mo taganno ɗande so wona min nde ɗo wadere ndiyam fawande hen renti woni tufam nde ɗo ferƴere sukara de waɗande hen walla nde ɗo ɓodde galas waɗande hen walla nde ɗo hunde wawde wonde fof waɗande hen nde ɗo woɓande ne jogormi wobde ɗo ala dokkuɗomi ɗum so wona an ko an yiɗimi ndiɗo kumtari ay ka haala joni noon caggal wayi dani henna geno ko an wino so tawi neɗɗo hoori ma yurmo ɗum jaafoɗa ɗum mi siftinma ɗum wima ɗum noon yaafomi goofam e jaafomi goofam gadiɗi e battidiɗi so tawi neɗɗo ƴeewi to bange haala wonno famorto goofi gadiɗi ɗin mbaɗama ha gasi wadde goofol baɗagol aɗa wawi yurmede jaafeɗa joni noon goofi garoji ɗinne holno jaaforte holno sinno ko neɗɗo holno yaaforto ko arata sa huccite neɗɗo joni a wimo tinno joni yaafomi ko bannomami ko o wiyatama ko sa wattata joni noon mbiyamo yaafomi ko bannomami ko mbiyamo kadi somi wattine kadi yaafomi wiyatama ko ala iyan mata ɗamini ka battowo ala mbiɗa wawi yafadema de kono noon yoto a wattata kono ay jomiraɗo nde wannoon ko luutodirɗo e tagore muɗum omo andi ko mbaɗɗa ko ɓenni ko omo andi ko jogorɗa waɗoyde ko ete kanko gonka makko e tagore makko nde ko kun fa yakun ko won tan hunde nde wona wadde an ganduɗo ko jogori wonoyde ko so ɗum wonoyinde de mboɗo yiɗi jaafoɗami somi ferguitima janggo kadi tinno yaafomi saabu wona yiddam mataw koko gonmi neɗɗo ko komi ngakkuɗo komi ngakkiraɗo wadde ngakkuɗo ngakkiraɗo serata e ferguitade ay so tawi ɗum haalama e arabere mbiya allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika afdartu faghfir li ma qaddamtu wa ma akhartu e bandiraɓe tedduɓe ɗum waɗi noon yewtere men duuso koorɗo hande mataw ko ɗo tan joweten ɗum eɗen gandi ha joni gonɗen koye heblade e jaɓɓade koɗo men beelo garowo holi ɗum leylatul qadri ene gasa jamma leylatul qadri mbawen waɗoyde ɗum yewtere to haalirde Bosso FM so hawre welede geno ɗum noon wonata ko ñallal talata jofde alarba woni ñallal mawbare jofde jeslare yo geno rokkumen hawrude hen on jarama pulagu guiɗo moon IBRAAHIMANUMAR Kane Katante leñol mo AAñAM yeroyaɓe hofni on e mbadi kuptidindi yo geno rokku en ñallude e jaam ɓe tedduɓe on kofnama kofli pulfuli kofli guidgol kofli jokere enɗam guiɗo moon IBRAAHIMANUMAR Kane Katante leñol mo AAñAM yeroyaɓe arti addande en yewtere men wiyetede Duuso Koorɗo hande ñallal 25 lewru nayɓuru hitande 2020 tawi ene hawri e ñallal hoore biir 2 lewru korka hitande 2020 musidɓe tedduɓe
jewteten seeɗa koko yowiti e lewru koorka. Lewru koorka ko dosgal jeegal e dosɗe l'islam. Julɗo ene foti horde so tawi ngantu ala. Joni noon so tawi ngantuji njoli ene fecco e pecce. Kala ko wiya ngantu tawata ko so tawi a waɗi ɗum bakkaɗo alanama hen. Kono noon aɗa yoɓa e nder ko joɓata ko woni hen ko ganduɗa sa yoɓi aɗa waɗa sadak, woni hen ko ganduɗa a waɗata hay sadak. Ko wona gantu ko noon so tawi ko belaɗe ɗum kadi ne jogi ñawore muɗum. Kala mo ganduɗa horani tawi ko belaɗe walla kornoɗo taƴi e belaɗe ɗum kadi ene jogi ñawore mum. Ngaratena hande ko e koorɗo mo ganduɗa taƴi walla ni wasi dawrude tawi wona belaɗe e holi ñawore fawinde e mum. En gaddidani fof kono ma en jubbu hen huli ɓen ɓe ganduɗa edde 12 aade tawa kaɗo haala ana joofi ɗumen. Musidɓe tedduɓe, jomiraɗo addani en diine kono o sattinanani en nde wannon ko kanko tagi en tagani en. O mahi ɗum ko fodde hattan men sabu diine ardani lorde en, ardi ko nafde en. Ene woodi ɓeɗo ɓe ganduɗa fodde jeegomo ɓeɗo ene mbawi wasde horde sabi gantu so ala ko heddi yonti gantuji ɗi kuncima ɓe joɓa tawa ɗo ɓe joɓata ɗo hay hunde ala ko fawi e dow maɓɓe. Wona ko wiite ko needi kafara, wona ko wiite ko sadak, ala ɓe koora tan e ñalɗi ɗi ɓe dañi ɗi tawi hay hunde fawaki e dow maɓɓe. Holi ɓen ɗon jeegomo jomiraɗo haali e qur'ana o wi so tawi gonɗa ko e ɗangal aɗa wawi wasde horde. Joni noon ngal ɗangal mbatten noon hakkillaji men teskoɗen ko ɗangal dewgal laawol. Ɗangal so tawi rewani laawol ngal wawa haddemo horde, wawa addandemo ustude njuulu. Joni so tawi aɗannima aɗa wawi wasde horde so tawi ala ko heddi a jaacima e ɗangal maɗa ngal walla a jaaƴo yima to paanoɗa to ɗo ñalawma walla ñalɗi ɗi a horano ɗi aɗa yoɓaɗi so tawi ñalngu hecci bandum hay hunde fawaki e dowma. Ete ngal ɗangal ñallal ngal jettiɗa ngal a yettima nangue e hoore walla kikiɗe ko nden jettiɗa walla beetawe caggal nde fajiri fiiri a ñallat ñamde e yarde hay hunde fawaki e dowma a jaggitta so tawi yontoyi aɗa yoɓa ko jobdi meeri tan. Ene woodi oɗo mo ganduɗa o dañi ko rafi hakkille e nder lewru koorka. O rafama hakkille kono noon nde koorka ɓenni nde geno hokkimo fartange hakkille makko arti o selli e ngun ñaw. Wadde kankone
o yoɓat tan fodde daawal ngal o wonduno e ngu ñaw kono hay hunde fawaki e dow makko. Oɗo mo ganduɗa ko debbo ellotoɗo, o illima e nder lewru korka, ñalɗi ɗi o elliɗi o horataɗi. So korka ka maayi o yoɓa ɗin ɗon ñalɗi, hay hunde fawaki e dow makko. So tawi o laaɓi ko caggal peeral fajiri ɗon ha nange muta, o jaggitta korka makko, omo wawi ñallude ñamde e yarde, hay caɗele goote ngala e dow makko. Ene wawi kadi teskoɗen ɗon hunde, oɗo gorko ko ɗanninoɗo arti e ɗanngal mum tawi nange mutani, oɗo ko piilinoɗo laaɓi e fiilayru mum tawi nange mutani, ene daganiɓe ɗon gondigal, ala hen caɗele ngoni hen. Garten e oɗo ko ɓesnuɗo woni jibinɗo, omo wondi e ƴiƴam ɓesngu, ƴiƴam ɗam taƴani, ɗam taƴoyi hawri e korka ka maayi walla ni ka maayani, o jokki balɗe fodde ko heddino hen ko, nde tawno ƴiƴam ɓesngu ene wawi wonde toɓɓere wotere, so ala ko heddi noon juuti ndi ne wawi wonde jammaji 60 ko ɗum wiyete lebbi ɗiɗi. So tawi o laaɓi e ƴiƴam ɓesngu ɗam, kankone omo yoɓa ɗin ɗon ñalawmaji, hay hunde fawaki e makko. Oɗo mo ganduɗa kañum e hoore mum, so tawi geno hoddiri o rafama cellal, o dañi ñaw, hoore musore, reedu musoro, ko wawi wonde fof, ha wonanimo gantu wasde horde, o horani. So tawi o selloyi, o yoɓat tan ñallal ngal walla ñalɗi ɗi, hay hunde ala ko fawi e dow makko. Oɗo mo ganduɗa ha joni de wona celluɗo, kono noon ko rafi ko cowiɗo. Oɗo debbo ko cowiɗo, reedu ndu no sowori ni tampinimo, o andi ɗo o wawa nawdude ɗum e korka, omo wawi wasde horde. So tawi o jibinoyi ha o laaɓi, o yoɓat ñalɗi ɗi, hay hunde ala ko defi e dow makko. Garten e ɓeɗo ɓe ganduɗa ko nayo. Ɓeɗo nayo kañummen so tawi korani ene ñammina, ñamminde nde ko ittude sadak rokka, ma en gartoyi e hakkunde ñammingol e kafara. Oɗo ko nayejo, o naywi ha hankadi hordemo nde ne waɗanimo gantu, ete omo jogi on ko ñamminowo, woni cakkotoɗo, ma en garto hen. Oɗo kañum ne jogi caɗele ko neɗɗo keyɗowo, ko wayno gonduɗo e jabet walla goɗɗum, biyaɗo ñaam waktu nangam walla waktu nangam, joni o wawa horde, omo kankone omo itta sadak. Ɓeɗo korata ko ittoɓe sadak tan. Oɗo mo ganduɗa ko looɗo, omo jogi caɗele, kala nde o hoori o yanat ɗomka, o yanan nangue, wontanamo rafi, kankone o horata, kono omo itta sadaka o ko wiyete ñamminde. Oɗo mo ganduɗa ko ɗomɗowo, o ko ɗomɗowo, kala to woni ko ɗomɗowo tan, so yarani ndiyam tan, joni jiya o yana o jogo caɗele. On ne horata ete kankone omo ñammina wonande so omo jogi. Ɓe goni nayo ɓe ganduɗa ñamminoɓe. Kono noon ñammingol maɓɓe ngol koko yiɗa tan. So ɓe mbawi ɓe ñammina, so wonno way ɓe mbasa ñamminde, ɓe mbasa horde, hay hunde ala ko fawi e dow maɓɓe. Ene woodi ɓeɗo ɓe ganduɗa ko ɗiɗo, ɓeɗo ko kañummi ngoni ñamminoɓe. Ɓeɗo woni wiyaɓe yo ñammin. Holi ɓen? Oɗo ko debbo muyninowo, to muyninta ɗo, so hoori ene jogi caɗele ɗe ganduɗa ne wawi rokkude ɓinguel ngil to banggue rafi, walla ni kanko hoore makko wadde yo muynin ɓinguel ngel ha ente o yoɓoya ñalɗi ɗi,
so omo yoɓa ko ɗum waɗi o yaltina ganduɗa sadak ko wiite ko ñammingol ngol. Oɗo ko kontiraɗo omo reweteno ñalawmaji korka o dañani yobde ɗi ha korka gotka ari, korka gotka garka ka o hoorat lewru korka ndu ha maaya o ruttono korka makko rawane kaya e ngan sanga kala nde o hoori o itta sadak ko wiite ko ñammingol. Bandiraɓe tedduɓe ko ɓeɗo sappo e ɗiɗo gadduno ɗen ɗo, nayo ñamminoɓe e mbadi yiɗede, ɗiɗo ñamminoɓe ɓe ganduɗa jeegomo, ɓeɗo joɓat tan ñamminta. Ko ɗum ɗo wonno hande rogere meɗen Duuso Koorɗo. Geno jaramon jarama giɗo mon IBRAAHIIMANUMAR kan Katante leñol mo AAñAM YEROYAABE konngol ngol neɗɗo fo ɗo e AAñAM YEROYAABE yo geno hokku en hawrude ñalɗi garoji. Mi hire mon bandiraɓe tedduɓe, on kofnama kofli pulfuli, kofli giɗgol, kofli jokere enɗam. Giɗo mon IBRAAHIIMANUMAR kan Katante leñol mo AAñAM YEROYAABE arti jokkande en yewtere nde mbaɗaten nde guindirɗen ɗum Duuso Koorɗo. Geno moƴƴo o newnani en hande gonɗen koye ñallal tati korka hitande ujune ɗiɗi e nogas ene hawri e ñallal nogas e jeegom lewru nayɓuru hitande ujune ɗiɗi e nogas. Bandiraɓe tedduɓe, mbiɗen yewtere nde ko Duuso Koorɗo. So wiyama duusɗo noon aɗa teskoɗon ɗoftodiral, wonmo ɗoftata tawi wonto fayi. Wadde an baɗowo yewtere o gonɗa koye ɗoftude bande julɗo beele o wawa faade e moƴƴere nafamo. Gonɗa koye ɗoftude bande koddiɗo ma beele so wonko o famano hen o naftoro. Gonɗa koye ɗoftude on mo ganduɗa wonko ŋakkirno ɗum e ko gollata ko, o nanirma e ɗemgal ngal o nanata ngal, o wawa saggitade hen o naftoro. Wadde Duuso Koorɗo ko wallude neɗɗo o tan ɗoftude ɗum faade e lawol moƴƴere. Musidɓe tedduɓe, aɗen gandi korka ana jogii konngol ngol won e yimɓe kaalata. Kalda e neɗɗo candalo, candallagal mum rewa ɗum ha yottina ɗum e diine l'islam de jomiraɗo fawi e dow mum o rewni ɗum e Muhammad mo jam e kisa ngoni. Mbiyamo an holko tagi a horata, o wima ala min mayoru warata kam. O wadda hen jaleɗe, o wadda hen fijindare, o wadda hen majjere. Goo o waɗani, ɗiɗi o haali konngol kadi ngol ganduɗa yoɗani e hunuko neɗɗo ñawnuɗo gonɗo e yamirore geno wiya mimmi gollata yamirore nde. O wi mayoru warata kam. Ngol ɗo konngol elle wonko o yejjiti. O yejjiti taw o wi ko mayoru. Mayoru ko lewru. Ndu lewru mayoru. Nde wanno lewru wona hunde
jogiinde wonki tewɗe ƴiƴam kono noon ko jogiindu balɗe limeteeɗe wonɗo limore nde tolnoto wiye joofi. Nden joofande noon pulaaro huutorto ɗum ko maayde. Ɓe mbiyata lewru jibinaama kono aɓe mbiya lewru maayi. Sa ruttima to bange ɗemgal fonno wonde ko lewru jibinaama, so ndu gasi wiye lewru maayi, kono noon wiyete ko lewru darima. Kono ay so ndu gasi wiyetake lewru gasi, wiyetake lewru yani, wiyete ko lewru maayi. Ngol ɗo konngol so tawi juulɗo watti hen hakkille mum, omo fonno teskade haadi o wi ko maayoru ko lewru ndu woni e haalde. Joni noon so tawi ko ndu maayoru nden maayde holmode woni e hattan mum, haadi ko ndu maayoru hol barowo ndu. O wi maayoru warata kam, wadde ɗo omo fonno teskade haadi ko maayata kam waratamo, wadde ko warata ko maayata ko ɗum maayata, ndeke ko maayata ko kam ne wawi warde mo. Sa yurnitima kaɗo haala, maayoru koko warate won barowo, on woni koddirɗo garal mayru o, ko on rewodirta balɗe ñalɗi e jammaji, sangaji e hojomaji, ha balɗe ɗe ɗi limtina, o darna ndu ɗo, o feññina ndu, o sewna ndu, yaha ha yotto nokku, o ɓuttiɗina ndu, yaha ha wona nokku, o mownina ndu, yaha ha wona nokku, o rewa ha o wirna ndu fodde no o haajiri, o artira kadi fodde no o welira. Ko ɗum waɗi kaalowo goto e ɗemgal arab o wi: albadru law lam yantaqil lam yastanir, wa tiflu law lam yanmu lam yastarshidi. Sinno wonano ko lewru darato ene maaya ko, fayide leelawal feejatano. Ko sinno wonano kadi cukalel ko mawnata ko, ndeke ƴoyre mum e darnde mum e gonal mum laabtatano. Wadde ɗo sen teskima ɗiɗo kongi, maayoru warata kam. Eyyi baasi Allah, eɗen mbawi wiide o haali gonga, maayoru maayata ko lewru, wadde lewru warata hay goto. Holko warata? Warata ko gurnowo lewru ndu wara lewru ndu o. Wadde an e lewru ndu kon tagoji, lewru ndu ko tagore. Lewru ene jogii geɗe ɗiɗi mantiniɗe. Lewru ndu jiyata ndu mbiyata darima. Ndaare hirnange eɗen ƴeewa lewru, wiye e nduna, walla hande waɗi kaɗoje ndu ronkama yiyede, ndun ene wiye lewru. Lewru balɗe 1, 2, 3, 4 ha yottoɗo haɗata, ndun ene wiye lewru. Wadde ga nana wiyete ko lewru feeri, lewru feeri, lewru yani. Ay to ko lewru darima, lewru maayi. Feeroru yana ndu, ndun ne yiyo. Daroto ndu maaya ndu, ndun ko to bange hakkillaji ɓeta, to bange gandal. Joni noon so tawi a wi min maayoru warata kam, ene faama kalata ɗon ko lewru daroto ndu ene maaya ndu,
kono elle a yejjiti tagɗo mo tagi lewru ndu o ko on wi kala e moɗon tawaɗo darogol lewru korka mi yamirimo yo o horndu joni noon so tawi lewru ndu darima ndu tawdima e cellal ngantu ala hoor so ngantu woodi ko wayno a sellani ñamlo ɗen balɗe toppitoɗa safara ma so tawi lewru ndu ndu maayi a dañi jam ngartira balɗe goɗɗe njoɓa ɗe ñamlinoɗa ɗe wadde ɗo wonko o newnana wonko o newnana sa ƴeewi e nder hitande ene wawi wonde balɗe 365 e nder ɗeɗo balɗe pop ko balɗe 29 walla balɗe 30 gittanaɗa hen mbiɗa ɗeɗo annena ar ƴeewa so tawi ka joom hakkille so tawi ka joom hakkille gittowo geɗal ka joom hakkille mo ganduɗa tinowo ko rokka tinowo ko waɗana dokkowo wune annene joomma wima ɗiɗo lebbi 11 ñaam yar dakmitu nduɗo lewru wotudu noon minnene dokkami wune e ngan sanga mbasa wadde no mbaɗanno ɗani mbasa ñamde e nder ñallal ngam goow jabde yamirore nde kono kadi famande ndeke won tagore ñallanno noon gandana bande basɗo o mbasa yarde ko hono noon mbasa dakmitade ko hono noon e geɗe goɗɗe pawdirɗe so tawi a ronki ittude geɗal ɗen ɗon balɗe tan dottade firi an a wona neɗɗo dokkowo hune ɗo hayso wonano sengo diine to bange hakkille tan dariɗo toppitima lebbi 11 wima nduɗo lewru noon tinno muñenomi ndu lewru noon tinno waɗirni sa ronki famande muɗum jaɓande muɗum e yarude hono noon firi ko an a yoɓani dimino wadde noon ko ɗum saabi wiide mayoru warata kam ko konngol ngol moƴƴani ko konngol majjere ko konngol cendallagal ko konngol ngol ganduɗa ngol yaadani e diine l'islam nde wannon diine ko neɗɗaku diine ko lamdiru diine ko gandal diine ko cellal diine ko ɗowtare wadde noon neɗɗo ene foti kamnene ittude geɗal sabu ko gittanaɗo geɗal bandiraɓe tedduɓe yewtere meɗen duuso korɗo ko ɗo tan hande jeweten ɗum sikkelade waɗa ko ɗo e añam yeroyaɓe en jetti bandiraɓe jogorɓe hettade yewtere nde foof kadi en ñaguima gueno kulhuli jogaɗi ɗi yo gueno aynu reena on jarama guiɗo mon IBRAAHIIMANUMAR Kane katante leñol mo añam yeroyaɓe hofni on e mbadi kubtidinde musidɓe tedduɓe bandiraɓe julɓe on kofnama mo woni e mon kala inde mum e yettode mum kofli pulfuli kofli giɗgol kofli jokkere en ɗam guiɗo mon IBRAAHIIMANUMAR Kane katante leñol mo añam yeroyaɓe arti jokkande en yewtere men wiyetede duuso korɗo hande noon ko ñallal nayi korka ene hawri e 27 lewru nayi ɓuru hitande 2020 tawi konngol ngol ɗo forto ko ɗo e saare men añam yeroyaɓe bandiraɓe julɓe yewtere men duuso korɗo hande ene wawi kadi arana en e toɓɓere heeride beele mbawen kadi ɓeydade naftorade
nafooje gonɗe e laaɓodiral deedi hakkunde julɓe. Heewɓe e meɗen ene teski so tawi neɗɗo hoori haa alaa ko heddi naange muti omo taƴa, ene jogii duwawu jiɗaaɗo yo janngu ɗon. So jangi on duwawu mbele ɓeydanamo baraji, o rokkamo moƴƴere. On duwawu won sikkoɓe ko ɗum ala e sago, won jangoɓe mo kono tawa ɓe ganda ko firata e ɗemɗe maɓɓe, won sikkoɓe kadi ko ɗum bolle puyɗe, haysa a waɗani ni hay caɗele gote ngala hen. Ko gonga noon, sa waɗani ala caɗele, kono ɗum wona bolle puyɗe. Bandiraɓe tedduɓe, neɗɗo so tawi hoori, o ñalli, o ñamani, o yarani, o dakmitaki dakmitorde ngenayankore, omo horni dendagal terɗe makko e geɗe aduna ɗe, omo firliti won e terɗe makko e geɗe Allah yankoje ɗe. Tongude terɗe mum geɗe aduna ko wasde haalde haala jibinanowa ɗum bakkat, wasde yaade ndun yaadu, wasde gollude ngal gollal. Geɗe jibinoje nafoore ɗe ko o wowna ɗemgal makko ngal haalde ko moƴƴi, o wowna ɗemgal makko ngal jangtade inde geno, o wowna ɗemgal makko ngal julde Muhammad mo jami kise ngoni, o wowna ɗemgal makko ngal jangude Qur'ana. So tawi o mahorima ni, sikke ala o ñallata ko neɗɗo kisɗo, o ñalla wonde neɗɗo jaɓanteɗo duwawu, o ñalla wonde neɗɗo jaafaɗo bakkatuji. So yehi joni noon ha waktu tisubari yoni, o juula, ay o duwo. Takkusan so yoni, o juula, o duwo. Joni noon so tawi futuro yoni, nange muti, o ñaama walla o yara, walla so yiɗi ni o dakmito. Joni noon so tawi o ari ha ɗon, o setoro ɗemgal makko laaɓngal, kanko kam holko duñimo e wadde ko waɗi ɗo ko ɗum woni duwawu duweteɗo ɗo no. To haalata ɗo e mo o haaldata o ɓuri mo andude ko haalata ko, ɓuri mo andude hoore makko kanko kaalowo o. Kono noon so haali rewi e ɗemgal makko, weltanomo, woni geno weltanomo, windanamo baraji, yaafomo bakkatuji. Holko haalata ɗon? Ay so tawi ko ɗemgal arabere, o wi Allahumma laka sumtu. So wi Allahumma laka sumtu, o wiya wa bika amantu wa ala rizqika afdartu faghfir li ma qaddamtu wa ma akhartu. Jonon sen duttima e ƴewde kaɗo haala holko ko yahata. Allahumma laka sumtu, ay kaɗo korka ka kormide addanimi horde ka ko ngam yamirore ma an geno bino ɗumi. So tawi mi tawama darogol lewru ndu mi ala ngantu, yomi hoor. Joni noon mi tawama darogol mayru, ngantu ala, ko an ɓuri andude wadde mi hoori.
woni geno mi waɗi ko mbino ɗami ko, geno mi waɗi no mbiruno ɗami ni. E lewon biɗoma an kam hol sababu aɗa waɗa ɗum ɗo. Ay allahumma laka sumtu, kordumi ko ngamma geno. Holko waɗi noon aɗa hoora? wo bika amantu. Ay an geno o ko an woni mo gonɗinmi taɗɗomi, ko an woni mo gonɗinmi jamirowomi kaɗowomi, ko an woni mo gonɗinmi dokkowomi jango ko nafatami, ko an woni mo gonɗinmi somi waɗani ko poti mi wadde ko so yafakimi nannami to loratami. Nde tawno mbiɗo gonɗinma ay nde mbiɗa yomi hoor nde tan kormi. ɗum noon allahumma laka sumtu, kordumi ko ngam magan. wo bika amantu, ko an woni mo gonɗinmi. joni noon eyyi aɗa gonɗinimi min geno ko ɗum waɗi korɗa. joni noon korka gasi, nangue muti, aɗana fayi e ndiya kumtari. ɗum ɗo ko ɓattinɗa yeeso ma kam elle lamdal ne woodi, beele ko an golli ɗum, beele ko an aawi ɗum, beele ko an tagi ɗum, beele ko an wonni ɗum, beele ko doole ma keɓruɗa ɗum, walla ko gandal ma walla fayida ma. jabtoɗa an jiyaɗo geno o mbiya ala min kayne mbimami allahumma laka sumtu, kordumi ko ngamma geno. wo bika amantu, ko an woni mo gonɗinmi. ay e tugnade ɗeɗo geɗe ɗiɗi gonɗinmami mbanmi ko mbiɗami ko, wa ala rizquka afɗartu, wala rizquka afɗartu. ay e geɗu maɗa ngu jeɗɗami, ɗam ɗo ndiyam ɗam dokkuɗami, ɗam ɗo tufam ɗam dokkuɗami, nde follere nde dokkuɗami, ndi ñamri nde dokkuɗami, ɗeɗo geɗe belɗe ɗe dokkuɗami, ɗeɗo geɗe ɓuɓɗe walla gulɗe walla ko wawi wonde fof ɗe dokkuɗami, ko an woni dokkuɗo miɗe wona goɗɗo. o ala rizqika afɗartu. ko e yaajede ma, e dokkal ma, e karay siragal ma. ay ɗo ko an yeɗimi ɗum ha mbawmi hande taƴirde ɗum koƴolam, mbawmi ittirde ɗum heegam, mbawmi ittirde ɗum ɗom kam. wala rizqika afɗartu. yo wadde kordumi ko ngamma geno, waɗinimi horde noon ko wobika amantu, sabu ko an woni mo gonɗinmi, mi ala geno goɗɗo. joni noon wo ala rizqika afɗartu, koko dokkuɗami ko ko ɗum de woni ko jogormi humtorade. mi ala goɗɗum, min ala ko jogimi, ala ko mbawmi. ɗo hankadi a itti gueɗe maɗa foof, a artiriɗo geno ɗo, a holli ana jeeya, ana wawa, ko kanko jogi, kanko wawi, kanko jeeyi, kanko ñawara, kanko jogi duwawi jogi amin. ay ɗo dutti na noon konngol faade makko kanko geno ha joni. caggal nde kordumi ngam maɗa e tugnade e ko gonɗinmami, cettimi kadi hay ko jogormi ɗo ñamde ko walla ko puɗɗimi ñamde ko an jeeyi rokkimi min mi wawana hooram. ngu laamu ngu jogiɗa ɗo gonmi laamaɗo, ngu ngalu ngu jogiɗa ɗo gonmi miskino ma, ngal jeeyal ngal jeyɗa ɗo gonmi jeeyaɗo ma. wadde noon ene gasa won goofiɗi gofmi, tawi wona tan e korka ka, wonno banmi e nder korka he komi fotano wadde. ɗum tawa ɓenni koko waɗani gese. ene wawi caggal hande mi juuma kadi mi waɗa goɗɗum komi fotano wadde. wadde jomom an mo gonɗinmi o, jomom an mo kordumi ngammumo, jomom an jeɗɗomi ndiɗo kumtari o. eyyi elle jomiraɗo wiuma an kam ko woni ko jiɗɗa, an holko jiɗɗa ko ɗum woni. jinmi ko faghfir li ma qaddamtu, jinmi ko adide mbaɗanmi ngal ɗo gollal,
komi neɗɗo kewɗo jejji kewɗo pergite kewɗo yebaare dendagal ko mennumi fergitade e ma banmi komi fotano wadde yaafomi joomum yaafomi ille tan to bange hakkille ko biyaɗo isa wattata o yenanaka beele ko o battowo walla o wattata o yiɗa wattude noon a yiɗa wattude kono a yenanaka beele ma wattu walla a wattata nde wannon ko Allah wannata Allah wasata wannude an ala ko gonɗa hen ko gene jogui fof joni noon jomum ko an de ɓuuri humpitade kono haade min mi anda ko woni yeesam tinno ha joni de fodde ngal ɗo gollal ngal gollumi e yamirode ma faghfir li ay ma qaddamtu wa ma akhartu yaafomi kay hay pergite ɗe jogormi fergitoyade janggo so tawi woodi ko ɗum ɗo woni duwaw duwiteɗo no allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika afdartu faghfir li ma qaddamtu wa ma akhartu sen mbaɗi ɗum e pular kordumi ko ngamma geno ko an gunɗinmi ko an yiɗimi kumtare yaafomi gofam gadiɗi e battidi bandiraɓe tedduɓe ko nde ɗo jubbande tan kemneɗen wadde hande e duuso korɗo ñallal nogas e nayyi lewru nayɓuru walla mbiyen ñallal nogas e jeeɗiɗi lewru nayɓuru hitande ujune ɗiɗi e nogas tawina hawri e ñallal nayyi korka hitande ujune ɗiɗi e nogas geno jarama on jarama yo geno dandu en ayna en reena en suura en e ñabbuji kulaɗi e dendagal gueɗe tampinoje gurɗo e dendagal gueɗe lojoje e nder gurdam e dendagal gueɗe kaljinoje to banggue paggugol baraji o danda en o suura en o ayna en o reena en yo geno aynude en bandiraɓe tedduɓe guiɗo mon IBRAAHIMA Kane hofni on e inde kala keɗotoɗo yewtere nde jaam ñalle mon bandiraɓe julɓe guiɗo mon IBRAAHIMA Kane Katante leñol mo AAÑAM YEROYAABE hofni on kofli pulfuli kofli guiɗgol kofli jokkere en ɗam en garti e jokkude yewtere men duuso korɗo hande ko ñallal mawbare woni talata 5 lewru korka hitande ujune ɗiɗi e nogas ena hawri e ñallal nogas e jeetati lewru nayɓuru hitande ujune ɗiɗi e nogas kongulle ɗo foɗɗo e saare men AAñam YEROYAABE yewtere men duuso korɗo ene hani guetoɗen rokkude jiyanɗe men holko wiyete duuso korɗo holko woowa e ndeɗo ñalande hoorande hol dille dilleteɗe hen ha wiye ko duuso wonani tan leñol fulɓe liƴƴi kewɗi e ɗemɗe ene kutoro ngal ɗon gollal won hen mbiyata ɗum ko riddude korka e ko wawi wonde fof ko dillude dillanɗe ɗe ganduɗa beele hakkille ma wona e majje belemma keɓata ɗon wawa riwandema tinande nangue nguleki heege e ɗomka nde tawno yila hakkille so wonɗo joopi wonɗo jooki ɗum ene wirna ɗum haljina ɗum e hunde wonde nde wona nden wadde bandiraɓe tedduɓe duuso korɗo eɗen duusa korɗo o holko dusraten mo sen naati e fulfulde e funnague ɓadiɗo
ko wayno ɓundu. Duusde wiyete ko bulsude. Sa wi kaari bulsi kaari firi ko duusimo. Duusde noon yaadede e ɗoftude ko geɗe ɓadodirɗe kono noon ɗe gona goote. Yaadede ko enen gummodi ndendi laawol njaadi ngam hunde. Ɗoftude ko aan jeyi laawol ngol ko enen ni njaadi kono noon yaadam ndu ala fandare heerinde jokimi ko e nder fandare maɗa nde yiɗande nde ko an jeyi ɗum ko ummana ko an jeyi wonanimi hen tan ko yewtodirde e maɗa e laawol ngol walla ni wostodirde peeje sahaji kono ko an jeyi ɗum ko ɗoftude. So tawi ko bulsude woni duusde ko gummodo ɗon e nokkure kanko wonto o fayi jahon ndennon laawol ngol jewtidon ha goɗɗoyon an duttoɗa kanko o yawta. Wadde enen yewtere men nde ko duuso koorɗo. Ko kanko woni koorɗo o. Jomiraɗo wi kala golluɗo moƴƴere gollani ko hoore mum. Enen ne duusren mo yewtere. Tawa yewtere nde ene waawi janginde to sengo diine, ene waawi siftinde e suftinde to sengo ɗemgal. Nde tawno heewi rentuɓe e caaleje mbiyen ndenten ɗo duusen koorka duusen ñallal ngal, tawa woni ɗon ko jeddi, woni ɗon ko gulaali, woni ɗon ko ñoore, woni ɗon ko gofigeno. Heewi wiɓe duusen ñallal ngal tawa ɗum duusora ko ñallude ñuubade e ndiyam ha wasa juulde waktuuji ɗi nde fonno juulede nde. Heewi wiɓe duusen ñallal ngal tawi duusora ko jooɗade to fotano jooɗade, walla haalde ko fotano haalde, walla haaldude emo fotano haaldude. Ndeke noon ɗiɗo duusoji kala hen duuso ngo yaadani e ko ñallal ngal laamdi ko, ngon ɗon duuso ko ussowo baraji faggortengo bakkat. Bandiraɓe tedduɓe, nulaɗo mo jami kise ngoni on wi en kala gonɗinɗo geno, gonɗini nulal makko ngal, gonɗini ñalawma darga koko arata, so tawi omo haala yo haal ko moƴƴi. So andi ɗo so haali ko haalata ko bonnata ɓuri moƴƴude ko e makko ko o deƴƴa. Wadde noon en gari e duusde koorɗo e duusrudemo diine makko e ɗemgal makko. Neɗɗo koorɗo so tawi fajiri feeri an a haɓɓi fimde ma ha tiiɗi, hande koye mi dawi e yamirore geno, pindi nannoɗo mi haccito hami haara, mi yara hami ɗomɗita, mi yooɓo ndiyam mi dawa e haajujam, ko on hande findi ndi mi haɗi mi kaccitaari heedimi e jooɓaari. Kono e hoddire geno o rokkuma cellal, o rokkuma coftal, golla yoga e golle, mbaɗa ko jinnoɗa wadde, o ustanma caɗele heege, o ustanma caɗele ɗomka, wona lewru ndu dañama e te tawa haajuji ɗiɗi kumaki.
yewtare golle geno e bawal mum. Wadde noon sen ƴeewi ɗum ɗo henna ko yumre qur'ana aya qur'ana walla ɗum ɗo ko yewtere muhammadu mo jami kise ngoni walla ko konngol goto e moƴƴuɓe men walla ni ko konngol e nder ɗemgal men sen piri ɗum en pacciri ɗum ɗo en jangodiri tawi en ngala hen bakkat ete eɗen daña hen baraji. Koorɗo ɗanade ala ko bonnata e korka mum ete ina moƴƴina ɗum. ɗanagol ngol noon ko caggal nde farillaji baɗaɗi haadi wonti ko cellal nde ɗanade tawa ala waktuji poɗɗi juulede birtotoɗi ɗon sanga ɗoygol ngol. Nde ɗanade tawa neɗɗo o ɗani koto foti ɗanade ɗo, ɗanori kono foti ɗanorade ni, ɗanodi komo foti ɗanodade o e ngan sanga so tawi o ɗanima ɗon ɗemgal makko ngal daɗi e goopi, koyngal ngal daɗi e goopi, gite ɗe daɗi e goofi, ko heewi e terɗe makko walla kala kala daɗi e goofi. To woni ɗo o waɗino ko fonno wadde ko wadde ɗo e mone windane baraji ene hebbina gollal ngal. So ɗanaki yo tawɓe o haaldata ɓe ko e konngol geno wiide wonde woni moƴƴuɓe malaɓe ɓe ɓe jeyaka e sankiɓe ɓe e sankaɓe sankiraɓe sabi goofi aduna ɓe koɓe ganduɗa gonɗinɓe geno golli golle moƴƴe tawa kala to ɓe jiidiri goto fof woni goƴa mum e haaju mum ko noddude goɗɗo o faade e moƴƴere e noddude goɗɗo o faade e geno. ɓe kalda gonga, ɓe gollodo gonga, ɓe jaada gonga, ɓe jiɗodira ngam geno. Wadde bandiraɓe tedduɓe, so tawi korɗo woniri hono ni o wawi wonde kaalowo naftude julɓe ɓe walla o wawi wonde keɗotoɗo haaloɓe ko naftata julɓe ɓe, ko ni woni korka makko kaka moƴƴi, baraji ɗiɗi ɓeydima, bakkatuji goɗɗi mamamo, o lorani hay goto, nde wan noon safrowo ɗeɗɗata jiilotoɗo ko moƴƴi jillata hen ko moƴƴani. Wadde bandiraɓe tedduɓe, yewtere men Duuso Koorɗo ko ɗo tan joweten hande ngal ɗo ñallal giɗo mon IBRAAHIIMA Kane Katante leñol mo AAÑAM yeroyaɓe hofni on e mbadi kubtidinde. Jaam ñalle mon bandiraɓe julɓe, giɗo mon IBRAAHIIMA Kane Katante leñol mo AAñam yeroyaɓe hofni on. Koofli pulfuli, koofli giɗgol, koofli jokkere enɗam. Geno moƴƴo o newnani en hande ñallal jeegom lewru korka hitande 2020 ena hawri e ñallal 29 lewru nayo ɓuru hitande 2020 artude e yewtere men wiyetende Duuso Koorɗo. Nde waɗanta on giɗo mon IBRAAHIIMA Kane Katante leñol mo AAñam yeroyaɓe tawi konngol ngol ko ɗo e AAñam yeroyaɓe ɗo foto. Bandiraɓe julɓe, so wiyama Duuso Koorɗo en kaalino duusde hol fayidaji coomiɗi e mum. Teddungal gongal ɗon sabu fulɓe ene mbiya jaɓɓade koɗo saɗani saɗi ko duusde ɗum. En jii e nder lewru korka ko wiyete jaɓɓogol lewru. Lewru ndu nana ara koora balɗe ngam feññinde weltare ma
e kaɗo korka ngarowa de aɗa welti hen aɗa hesɗitini fimde ma e jabre ma fadde ko joomma fawi e dow ma so tawi a hoori balɗe farilla ɗe ha timmi hakkunde jiiɗe e jiiɗe jiiɗe maygol lewru yaawa darode korka e jiiɗe maygol lewru korka darode humtorandu caggal ɗum cuɓoɗa balɗe koora ngam hollirde weltare maɗa nde ɗo hunde nde geno fawno e dow ma de ne welma ene gasa e nder balɗe ɗe wonno mbaɗirmi ko ɗiɓi ŋakkude seeɗa wadde ɗeɗo balɗe mbiɗo ñaagi geno yoɗe gonanam keɓɓitagol kala ko ŋakkirnomi e ɗeɗo balɗe korka sen dokki yeru so tawi neɗɗo mahi suudu mum ha feewi omo ara e suudu ndu o berka ndu ha feewa o laaltondu o foltondu ɗum fof de ko ha tiiɗeki ki e ngari ndi yalta wadde dewal genone ko hono noon njuuluji e korkaji e asakkeje e makka baɗɗiɗe ɗe geɗal hen fof ene jogii geɗal gongal takkingal ɗon cembinowal ko waɗa ko caatotongal pergita gonɗe ɗon e ko nandi hen so en dokki yeru so tawi neɗɗo ne naata diine l'islam omo wiya ashhadu an la ilaha illa allah mbiɗo seedi haɗo sikkitare ala ko wiyete dewal ko hay gooto handani hen so wona geno gooto ko kanko tan jeyi heerori wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu mbiɗo seedi kadi haɗo sikkitare ala o gorko biteɗo muhammad ɓi abdullahi e amina mo geno neldi goonga kanko de ko maccuɗo geno e te ko geno tigi nelimo ko o haalata ko addani min ko o itti koɗo laaɓi kono noon ay so wi ɗeɗo geɗe o naati e diine l'islam hade njuulu ngu hade korka ka hade hajju o hade asakal ngal ay saha fof nana o wiya la ilaha illallah winode mo omo seedi dewteɗo la so wona allah e gonɗindemo muhammadu ko nelaɗo ɗum nannino mo e l'islam kono saha fof o wiya la ilaha illallah ko wite kalimatu taqwa konngol ceedotongol kulol geno godal mum dewal mum jabre mum wadde ay oɗo la ilaha illallah e mona jokki caggal ashhadu an la ilaha illallah ay nde o wino to o ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu serani omo wiya allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim no o yiɗiri fof o juulira e makko kanko sallallahu alayhi wa sallam wadde ɗen ɗon juulɗele ɗin ɗon duwuji ene ngara sembinde e jokkude seedande adande nde wadde sa ari e iqamis salah
ñimnugol njuulu darɗe maɗa 17 baɗɗiɗe jamma e ñalawma mumɗe ay saha fof njiya o waɗa naafilaji yeru o juula darɗe 2 ko adi fajiri woni ko adi juulal subaka walla o juula feññange walla o sakkana tisubar o fawana ɗum walla o sakkana takkusan walla o fawana futuro walla o sakkana geeje o fawana geeje o waɗa safa e witri ɗeɗo darɗe ɗe gona baɗɗiɗe ɗe ngari ko tengtinde e rewidade so won cugge e cagge coomiide e nder darɗe baɗɗiɗe ɗe ay sa ummima e njuulu a ari yeru e asakal ay asakal ngal so tawi o remi walla o golli golle goɗɗe e mbaadi asakal no way fof ɗum koko waɗɗi e dow makko kono noon ene waawi cugge e cagge ngooda wadde ko o jogii o jeyi jeyal timmungal ko jawdi makko laamdi ndi sahaa kala o itta heen o rokkira ngam jokkere en ɗam o itta heen o sakko ngam paggitagol baraji ay ɗo o itta heen o waɗira geɗe ɗe julɓe kuutorto ay ɗeɗo ittanɗe aɗe mbaawi hiɓɓitaade ŋakkanɗe gonnoɗe toɗe haade wona ŋakkanɗe baɗiranoɗe ngam belaɗe ɗum ɗo joni ko asakal ay sa ƴeewi korka ka to hoori ɗo o haɗama ñaamde yarde dagmitade e ko nandi hen ay o adda balɗe duusooje korka caggal nde o addi balɗe jaɓɓotoɗe korka walla o hoora wona ñelɗi ko wayno alkamisaji walla ko wayno altinaji e geɗe bayɗe hono noon o hoora e nder balɗe kewɗe cifeteɗe e nder hitade ɗe wadde noon ay ɗen ɗon balɗe e korkaji mumen ɗi gona farillaji iɗi mbaawi wonde caatotoɗi won ŋakkanɗe gonnoɗe e korkaji farillaji ɗi haadi kay wonano ɗaccande e dow belaɗe ay ɗo omo hajjoya ay hajju ngu o waɗata ngu koko waɗɗi e dow makko kono noon omo jogo yaajede e jawdi makko e cellal makko o yaha ko wite ko umra ay umraji baɗeteɗi ɗo ndi ɗin gonano farilla e dow makko wadde farilla ko alay sago geɗe goɗɗe ɗe mbaɗata ɗe ko yidde ɓeydorade nafooje gurdam ɗe ha wawa heɓɓitanade ma ɗe to geɗe so tawi neɗɗo itti hunde yeeyima itti hunde wima nda ɗum ɗo ko ɓeydari ete wona an wi ko ma o ɓeydan ma ko ina welimo tan ndeke so won ko ngakkuno e ko yeyma ko kam timmiti wadde ay geɗe ɗe aɗa wawa famde duuso giɗel fof ko duusira ko holɗum wadde naafilaji duusirte ko farillaji dokke ko teddungal wurduɓe sadakeji ko faggade baraji jiida e ko wayno hadaya ɗum ko teddungal ko ruttude teddungal wune nde ɗo hunde nde jogimi de keɓirmi ɗum ko sabu oɗo Muhammad mo jam e kisa ngoni wadde kala ɗo min kawri minnene mi itta teddungal mi waɗa foddam somi yiyanimo somi hawri e ɓisgo ko mi waɗa nden ɗon fodde dendagal ko neɗɗo ene golla geɗal fof gargal ngal wona farilla ina ari duusde geɗal farilla mbete geɗe ɗe mbawa rentude timma wawa nawde neɗɗo o faade e moƴere wadde bandiraɓe tedduɓe hande yewtere men duuso korɗo ko ɗo tan mbaweten yowde ɗum guiɗo mon IBRAAHIIMANUMAR kan katante leñol mo AAÑAM yeroyaɓe hofni one mbadi kubtidindi en ñaaguima gueno caɗele gondade ɗe yo gueno ayno reena yo gueno ittan en caɗele adda yaajede on jarama jam ñalle mon bandiraɓe julɓe
en jetti geno moƴƴo dokkuɗo en fartange jeede e rogere nde o wi e nder deftere makko teddunde nde, kala e moɗon mo dokkumi ngurdam ha tawa darogol lewru koorka, so tawi ngantu ala yo horndu, so ngantu woodi kala nde ngantu ngu hunci o hoora ñalɗi goɗɗi ngam lomtinde ɗiye ñalɗi ɗi o fonno hoorde e korka tawi omo jogii ngantu. Bandiraɓe tedduɓe, koorka ɓuri mantinade hen ko geɗe tati: a ñaamata, a yarata, a dakmittako dakmitere ngenayankore. Musidɓe tedduɓe, koorka fuɗɗoto ko peeral fajiri, joofata ko mutal nange. Koorka natirte ko anniya, ko fimde. Taw wonko heddi e jamma piɓa ñallal jango ngal de komi koorowo. Sa hoori ndewinoɗa ɗum, so nange muti ñaama walla njara walla pipta fimde nde. Wonko ñaamete ɗon aɗa wawi ƴakkude ko wayno tamaroje, ene waɗi baraji, kono sa ƴakkani baasi ala hen. Aɗa wawi yarde ndiyam, aɗa wawi yarde tufam, aɗa wawi yarde follere, aɗa wawi yarde kafe, aɗa wawi ñamde ñiiri, aɗa wawi ñamde maaro, ko wawi wonde fof. Kaɗanoɗa ko ñamde e yarde, aɗa wawi ñamde walla njara, ɗum dartina korka ka. So aɗa waɗa ɗum, ene jogii ko jangete. Sa jangi ne waɗi baraji, sa jangani ala bakkat. Sen kaali ɗum e Pulaar ko ni mbiyata: koordumi ko ngamma geno, ko aan gonɗinmi, ko aan yiɗimi kumtaari, yaafomi goofam gadiiɗi e batindiɗi. Musidɓe tedduɓe, lewru koorka ko lewru teddundu. Koorɗo ene jaabane duwawu. Gonɗen hande ko e yonta kulhuli, ñew hande kaljingu windere nde, wadde kebbinen duwuji mbele mba geno yurmo en, yaafo en, itana en ɗeɗo caɗele. Bandiraɓe tedduɓe, kebbinen jangugol Qur'ana, kebbinen haalde haala moƴƴa, kebbinen jokkodirde enɗam, kebbinen sadakeji, goota kala ko siɓɓuri bandum yo wallu ɗum. Ɗeɗo geɗe ko geɗe mantinide e nder lewru koorka. Muttude tuutade bonnata koorka e ko nandi hen, ma en gartoyi e leppi ɓurɗi yaññade. Bandiraɓe tedduɓe, hande ko ñallal mawde, goo lewru koorka, hitande ujunaji 2020, ene hawri e ñallal 24 lewru nayɓuru hitande ujunaji 2020. Bandiraɓe julɓe windere, oɗon jarlo, oɗon jaafo, min jarlimi, min jaafima. Min gaddana on yewtere amen adinde e nduɗo lewru, yo geno hokku en wawde yettinde ko gummaniɗen ko e dow jame kisale ɓamtare, geno de ne wawi e nder nduɗo lewru e barke mum huncana en ɗiɗo ñabbuji hande kaljinɗi windere.
ɗum noon ko giɗo mon Ibrahima Oumar Kane katante leñol mo Agnam yeroyaaɓe tawi konngol ngol ɗo forto ko ɗo tigi e Agnam yeroyaaɓe on jaarama julɓe windere